tungu chewna sakalali jimen jaltaɓe sama garima jaltaɓe samba garima o gorkumbo wala bagar lambaja jom jam jaga may sa jago inje may jaltabe sal may say bagar lambaja jata saredro bani salbe samba kon kalifa de yangele koy noni babune waka ko gilam tufde jama inira ko jama ko dugro ko Abbasar a jarama a weltanama kadi no feewi en kettima e nder kabaruji he ko kalɗa e hono ruttede teddugal musidɗo meɗen guiɗo men guiɗo leñol mo ganduɗa kadi ko newiɗo ko nehiɗo ko bawɗo gollal ngal tabiten ɗum no haalita ni on woni hamme Amadou Ly gorko mo Mboyo ɗum noon en jetti Allah en mani rasulu kono kadi en jettinimo kadi Allah no feewi ngam ngal ɗon gollal badgal fayida ko fiila ko yo jogoro ɗum jaam no hanniti ni jogoro jaam kadi hono ceerno Aliou Ba ganduɗa kanko wonno hoorejo hono fedde wiyetede PIP eɗen gandi kankone kadi ko gollannoɗo walla ko gollowo golle baɗɗe fayida gollanɗo leñol ngol ɗum ne kadi eɗen mbiya kadi yo gueno yurmum yo gueno junnu balɗe makko gaccon hakke babo kam tan ɗum hande ɗanta ko yo gueno junnu balɗe makko moƴƴina battane makko no hanniti ni kono kadi ruttude ɓe teddugal kadi ɗon ganduɗa kadi ko santarde boppo biyetenoɗo kono hande ko santarde Amadou Malick Gueye gorko mo Dungel wuuro Dole eɗen gandi Amadou Malick Gueye Gueye ko neɗɗo ganduɗa kadi ko wiyete ko maayo wona kerol ko tabitiɗo makko ɗo no hanniti ni o jeeya koye nder leydi to banggue rewo to banggue Sénégal banggue worgo mbiyen banggue Sénégal kono kadi golluɗe kadi golle matiniɗe kadi toon to banggue rewo e nder ganduɗa ko maayo ngo e to leydi Mauritanie eɗen gandi kankone kadi so tawi maayo no wiye wona kerol kanko golli hen golle baɗɗe fayida tengtinɗe no hanniti ni Seydi Sarr wonɗo memɗa e nder kabaruji maɗa e ko ɗum woni hande toɓɓere men hande ko ɗon natirten ko ɗon nayortoɗen e to kalɗa Mame Boye Diaw ɗo Mame Boye Diaw noon ko mawɗo hoore nde wonno hande garnoɗen ko wiide gandanɗa gueɗe baɗoje ɗe hoto kamɓe e hono politicien ji ɗi dawriyankoɓe holtoɓe goni e ɗe kaɗo haala hol darde mabɓe to woni to peeje mabɓe goni holkoɓe foti gandanɗa hol maɗa haalde hen eɗen jogorno tigui tigui arde on banggue may gar hen ni kono noon kanko kam o wawi tigui tigui sortade e on ɗon banggue e tawi o addi hen ballal fayidingal no hannirta ni e hande tedduɓe hettiɓe toɓɓere meɗen en kaali en kalti kono kadi goto deƴƴen hawnaki nde kalɗen foof hayso eɗen jiiya caɗele ɗe aɗa ɓeydo wasata kadi tawi wonɗo caɗele ɗe kadi gusti nde wonno ko wiyete ko jamma gundabi ko tittinde dadule ko sembinde harbiyankoɓe beele goto kala wawa tigui tigui ɓeydade sembude ɓeydo tidde ɓernde muɗum tiiɗa no hanniti ni cuusal naata e nder muɗum so tawi fini yaha tigui tigui honno haɓɓoye wawa tigui tigui honno e ñawdude ñalade nden noon hanniti ni so tawi jamma gundabi waɗaka yetta bayen ɓe foof e ɓe ganduɗa kañumen jiɗa yaade walla cuusa yaade on saaha ɓerɗe ɗe ɗe kulat ɓerɗe ɗe so ɗe kuuli ɓe jammat ɓe joomat wadde ɓe gama ɓe cal ɓe mbasa yaade wadde jamma gundabi kala nde waɗa ina jogui jambareɓe ɓeydoɓe tengtinde jambaragal kono kadi wonɓe ganduɗa kadi gona jambareɓe kono jambaragal nanne e nder ɓerɗe mumen hande noon jiɗɗen haalde
koye ɗeɗo ɗanle. Ɗanngal kam meeɗa welde sabu nelaɗo wi ɗanngal ko taƴƴere e nder lepte. On biɗo ɗanngal ko taƴƴere e nder lepte, wadde ɗen ɗon lepte wasde ɗum heɓde ko hunde tinde. Bandiraɓe, hande ina hulɓini, en jii hande ɗanle ɗe noon mbayi hulɓinade ni. En mbino yimɓe yo ndeno laana laakara woɗɗani ɗon, kono yo ndeno maayo maayde ina tawe ɗon. Kono hande sukaɓe meɗen kulani laana, kulani gandanɗa homaɗa maayo, kono ni kadi mbiyen kulani hay maayde. Hande ɗanle ɗe no ɗe mbayi hulɓinade ni, ɗiɗo henne curti jahoji ko hunde hulɓinide. Ndeɗo hunde hulɓini noon, hol peeje jogiɗen hen, hol jewte jogiɗen hen, hol haala jogiɗen hen. Ko ma jam waɗi nde jama juula, wadde tawde jam dañaka to banggue ɗeɗo hene ɗanle ɗeɗo caɗele. Holko saabi hande yimɓeɓe ina gurta tan e politique, e haalde gueɗe goɗɗe, takkude neɗɗo ko ala e muɗum, faya to faya ga, taw eɗen jogui ganduɗa haalande mawde nde poɗɗen haalde jamma e ñalawma subaka e kikiɗe. Haalade nde ganduɗa hande o, hay sernaɓe meɗen ɓe poti ko wadde khutbaji mabɓe ɗi e ɗanle ɗe. Nde wonno khutba firti ko jole jolɗe tigui e nder rendo. Jole jolɗe e nder rendo ko ɗen ɗon ceerno ƴettata so tawi ñande aljuma waɗi ɗum khutba gam tigui wadde ewnago e hirjino e waaju faade e rendo ngo no hanniti ni. Hayso woni noon serna men hande woni hen ɓuuri nangta tan koye khutba guila e Cheikh Oumar ko abbiti hen, kono noon aɓe gandi kam holko woni khutba ko ewnago faade e rendo ngo, wadde yoɓe mbaɗi hen jewte. Dartiyankoɓe meɗen woni gendiyankoɓe meɗen, ha ɓe ganduɗa kadi ko dawriyankoɓe meɗen, ha e enen ni ɓe ganduɗa ndawani kirdani ko gueɗe goɗɗe kañumen katojini mbaɗani politique. Enen foof eɗen foti hande ƴewde yewtidde e nguɗo sukaw. Halkare waɗi, tampere waɗi, caɗele mbaɗi. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, beele ko ɗanniyankoɓe goni yewtoɓe yewte ɗe ganduɗa ina mbiya heɓɓe wonɓe toon ɓe mbaɗe feere garon gueɗe ɗe foof koko paari, mbaɗe feere garon son garima on gaynu golle. Beele ko ɗanniyankoɓe joguiɗe jewte ko wiyete ko weela ɗemguel yoolata weela teppel, beele ko ɗum ɗon, walla ko yimɓe men wonɓe toon ɓe, jinnaɓe wonɓe toon ɓe, beele ko ɓen jennirta ɓesgu ngu. Guiƴe en foof ɗannima, guiƴe en foof pirti, an aɗana jooɗi a firtani, holko hanma ɗannade. Beele ko ɗum wurti sukaɓe e ɗanngal. Beele gandanɗa homo sukaɓe kam so tawi koto banggue dewle ɓeɓe ndesi ɓe jennirtaɓe ko wonde koɓe ɗannaki, walla gandanɗa hoore maɗa yontaji mabɓe gonɗi toon e ɗannotoɓe ne garta ɓe, so tawi ɓe jiiɓen ɗon wonko ene mbaɗata kamɓe ɓe mbawani wadde ɗum ɗon ko ɗum wurti ɓe ɗum ɗon, walla holko saabi ɗum ɗon, holko saabi ndeɗo ñañere, holko saabi ɗeɗo hene ndeɗo tampere. Wiyete ko leydi ala golle, en pamodiri golle kewani. Mi wiyata ala golle, kono golle kewani wiyete. Kono golle ɗe kewani ɗe, jangguinowo so lewru maayi wonko heɓata, on ɗon ko heɓata ko yoɓa laana yaha wasa jaƴade. Jeeyowo place muɗum en jii joom kankayer gueɗe baɗe noon, taw ko yeeyata ko ina daña hen gartam mawɗam, kono ɗam ɗon gartam de ɗam yonanimo, kanko kay hakkille makko woni koye ɗanngal. O rendinal fof o yeeyoɗanno. En jii walla en nani, poɗɗen wiide ko en nani, wonɓe ganduɗa kañumen kadi jeeyi ko galleji mumen mbatti tigui hono jolɗele ɗannori. Jinnaɗo goto en keeɗima e jayndeji he, beele ko radio télévision fulɓe walla ko piindi, on noon foof eɗen keeɗo. On ɗon jinnaɗo o hebli ko sukaɓe makko ɗiɗo rewɓe, o waɗaniɓe duwaw yoɓe ɗanno. Nde ɓe jeehi nde o wi ko nden nimsa aranimo, kono nimso goram ɓuuri mawnude
ko nde o holla e ayawo hawo yi hen ko suka makko ɗi rewɓe cankiɓe hen ɓe ko debbo deedi en ɓe ganduɗa foɗɓe rende saaha mo ganduɗa foti heɓtade kepto e dow jaam kono ko ɓen ɗon koccata cawli men ina ɗanno cukalon keccon mbasumon e gueɗe mbaɗ noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe hol ndu hendu nduɗo hendu kam ko hendu no duñanɗen koye men walla ko hendu duñandu e meɗen walla ko holɗum walla ko holɗum ko ɗum jinmi hande garten hen jewten hen mbasen wiide ndeɗo yewtere ari arti kono hatta kaalen tan kalten wasata mo ɗum yammini ɓernde muɗum wasata gandanɗa hoore maɗa mo ɗum yatide hen caggal ɓiyam tan ɗomin kaldeɗo balɗe o wi kam ko jiɗɗo yaade e laaɗe he yoɓate ko 60 ujunere e 60 ujunere walla 400 000 ko jiɗɗo yaade mbimum ala o yahata min kaldi hen noddumi yummo ko yo haala hen noddumi mawnom kadi yo haala hen noddumi mawni ko kadi yo haala hen ɓeɗo foof nde noddimo kalnimo o wattimo ko vocal goɗɗo o wone jalde o wonde wonno tan koye funtudemi omo ƴewata tolnimi makko o wonno tan koye funtudemi mbimi eyi hay sinno ko funti wonno waɗa feere joɗɗa ndeeƴa bandiraɓe tedduɓe hettiɓe goto foof yo haal jinnaɓeɓe wotoɓe cembin sukaɓe rewɓe yiɗɓe resede ɓe woto mbattu hakkille tan ɗanniɓe ɓene yo tinno mbasa bonnude ɓerɗe wonɓe toon ɓe kono kadi holno mbatten kadi ha gandanɗa hoore maɗa ɗanniɓe jacine ko daddata ko wonɓe toon ɓe kadi kañum enne kadi gandanɗa hoore maɗa mbawa kadi heddade toon woda ko golli waɗi fayida yewtere nde ande yaaji goto foof ne jogui hen yiyande sago eɗen coyno ɗo yaal fappam waɗino hen jewte baɗɗe fayida Amadou Abdoulaye Dia nan ɗo Cheikh Oumar Dia nan ɗo machallah ɓeɗe maɓe kaali hen kono woɗɓe kadi nana ɗo mbaɗen tan no aado he yarudani jen toon to yaal fappam tan waɗa hen laalal lamɗam garten e ceerno Aliou Ba no hannirta dani seydi Pam sati hetti en mbeɗen toon ne lawɗi seeɗa so tawi ne heeɓo jaam Allah ñallema walla wiyetema Abdoul Wahab Kane Seydi Pam jarama Seydi Kane nden kallema yo Allah yoɓe moƴƴere en beltinima bandiraɓe fof en calmini wonɓe ɗo ɓe fof machallah dimirangal mi riisi no feewi Abdoul Wahab Kane so tawi leydi woni a ummima Fouta a ari Dakar walla a ari Nouakchott aɗa yiilo passeport mbirtoɗa damal ɗo passeport waɗete kono wiyete ko yaato kaari walluma ɗani ɗon koɗo bele nan ɗon gara aɗa photo carte d'identité mbirtoɗa damal carte d'identité mbiyeɗa ko ɗo waɗete kono sa yahani to kaari a photota yaato ko probléme eyyi so tawi geɗe leydi fof ko geɗe ɗiɗi laamiɗo yaala probléme leydi ɗi fof nangiɗi hande otage ko politique et corruption sa yiɓe kuccite télévision eɓe kaala ɗiɗo milliard uji min mbaɗi milliard uji sabanangam o e nder min mbaɗi milliard uji sabanangam o e foncil min mbaɗi milliard uji sabanangam o e sayet min mbaɗi milliard uji sabanangam o e ndem min mbaɗi milliard tawa sa ƴeewi to gurdam yimɓe ɗo ko 0 égal 0 total 0 mataw ni 0 fi ɗo ko caɗele so tawi a rewidima milliard uji ɗi a rewe nder a yahat tan ha jettoɗa ɗo so tawi a wona militant a heɓata so tawi a rewe fonsid a rewan tan ha heɓa ha dossier ma yetto ɗo sa wona militant a heɓata
sa wona ɗi kaari ɗi ceerno kaari a heɓata sa wona ɗi député kaari a heɓata sa wona ɗi ceerno kaari a heɓata sa wona ɗi ministre kaari a heɓata hande leydi kamɓe fof leydi ɗi fof espoir muɗum woni welani ha welani ila message ɗi politicien nannanno e noppi sukaɓe ɓe e nder ɗiɗo duuɓi tati kamɓe fof message muɗum waɗi raisonné e nder gandiɗi maɓɓe he haɓe jogui hen espoir Ousmane Sonko o ɓe ɗamino ma won almusaya maɓɓe o ɓe ɗamino ma won paabotoɗe maɓɓe joni noon hade Ousmane Sonko sokete tawɓe dañani jimol boko laale yak rewɓe boko laale ta rewɓe ɓangol jimol yeehi nder assemblée joni noon laamu hade muɗum huccandema ko ma heɓa maximum de preuve de laamu ngu fewnite makko maɓɓimo jam tironi ɗum makki wi mi waɗani troisiéme mandat leydi tertuɗi suɗɗi jeɗɗitamo jona wona wedda e kaso ta Sénégal naɓe suɗɗiɗam joni noon parti fisam ɗo wonno espoir maɓɓe hande goto fof hay goto e maɓɓe a wawa ha hande ene nana kadi leydi ndi corruption gonnoɗo ɗo fof hande ko double wadde hande oto espoir woni espoir o fof hande sa yiiɗi ɓurani ɗo bonde ko hande laamu ngu nangiri haɗi leydi hande yaadi tan koko wiyete subvention nguru o soɗo jitti subvention ɗoɓel darata hande ko temedere maaro ko soɗo jitti subvention kilo darato koye temedde nebam ɗam ko noon farine o ko noon bele ɗe ko noon fof ko noon mo joni oto hucca ko fotanno jogade leydi wona fondement leydi yimɓe fof liggo ko maaje ɗe juɓɓitende maka e awo ko mawɗi sa yi joni Abdoul Wahab Kane ɗeɗo laaɗe mum capitaine uji ɗi mum wonno ko awoɓe ɓe nangi batoji chinois e batoji coréen dari kursi maayo ngo ha laaƴi hande sa weddima sakitima hay sa nawima haala jeeɗa ɓi wade sa limi hande kala ko nawanno yiɗi kala ko awanno hande wonti capitaine uji batoje nawde hande oto c'est-à-dire oto hucca oto faya sa yeehi to gese makki wanno e nder wale seɗa wale Fouta o gesa hande ba ndemɗa fof tawadde ko 5 ar min gandata ko 5 ar mbaɗa ñamnina sappo jeegomo neɗɗo 5 ar woni feccere hectare so tawi mi remi 5 ar o so tawi gasi joɓaɗo pinnaji sappo e tati so tawi ay sappoji sappo maɗa heddotoɗa zéro holno ndemtoyta koye ñoade août kadi ɓe mbima kuura arti ko ɗum waɗi hande leydi ndi firti koɗo doge waɗiɗo tinde am joni noon holko trompini yimɓe ɓe hakkunde mi yettima e hakkunde mi firti ayi hakkunde mi yettima mi yettima Amérique wona mi firti mi yettima France wona mi firti joni sa yettima ala kayitaji a yettima a jooɗima a foti huɓere mawde a wi mi yettima Amérique nani e te ka jooɗiɗo aɗa leydi gonɗo to o kañumne ummo wiyata Abdoul Wahab Kane yehino yettima te Abdoul Wahab Kane wiyani mi firti no wi ko mi yettima Italie mi ala kayitaji mi yettima Espagne mi ala kayitaji mi yettima New York mi ala kayitaji ka joni New York joni mbeɗana maara e laabi kayitaji minen wonnoɓe gaade min nayi nder ɗiɗon duuɓi ɗiɗi min mayrama capanɗe jeetati neɗɗo min mayra e nder nayi minen fof min nayi so c'est-à-dire ko ala ɗo ko doge waɗi ɗo tinde ala leydi ndi ko corruption o wari yimɓe ɓe ko dogata ɗo fof hande ko muskineɓe par ce que ala ɗo faya noon min ko min jiirumi makki liggima
kono ko nawrata leydi yeeso ko nawrata leydi yeeso ko jogii leydi ko o liggaki woni awol ndema e ngaynaaka ay alla fof ɗo yiya e aduna min de komi galo kono noon so pottari yoni noon tembe ɗum ala fof ɓe winda ala ɗo jangga kono noon so tawi a ndaari suuji en laabi en dereji en beete o ligginima ɗum kono noon stade reedu meeru fetata bal reedu meeru jagata TR reedu meeru jolata e avion reedu meeru jolata e BRT kono noon hol baawɗo hannde gonɗinde e monde entier Macky Sall liggaki non kono ko wari yimɓe ne naata e laabi koko heeƴi ko ni yaya sa famte tigi a jarama e Alpha Seydi Pam golle ma jooɗi peewi yo ken yoɓ moƴƴere e yiyande ma nanama famama Cheikh Oumar Dia heewide ni a jarama no feewi en calmini abbiɓe en ɓe ko wayno Yaya Ka en calminama juurama calmini Cheikh Oumar Dia en kalin nane e fof tan salminama gaccon hakke jehen toon to ceerno Aliou Ba caggal nde ketɗen Yaya Alpha Pam nanɗen yiyande makko e kadi kalaten ko sukaɓe meɗen rewo maayo e worgo maayo mbiɗa yewtida hay gani e goto wi kam wonde nde min kalino wi wonde o sikkano mata koto mabɓe to tan ndega hay ganane koko ɓabbiti ko heewi ina ɗanni e ɗeɗo ɗanle ɗum noon jeyanɗe meɗen hen goto fo adde hen yiyande muɗum Seydi Ba mi salminima juurimama ñaguimama yafuya Seydi Ba ceerno Aliou mata wottima han kadi ceerno Aliou Ba ɗum noon ceerno Aliou Ba tan kolaɗo kanko joguino konngol kono ne gasa taw ene wawi taw koye joni ceeɗu seeɗa ñagamo yafuya ma en garta makko taw kadi o ɓuuri heblade no hannirta ni yo taw waɗani wadde tenggue dasde ceerno toon e ñama haalta e goto jehen toon to Amadou Abdoulaye Dia gorko mo babaɓe loti belel jeeri jaam Allah wiyetema ceerno Amadou Abdoulaye Dia bisimilla micro ma wurtima calmini bandiraɓe fof salmitamama Seydi Dia Pullo salmini ceernam ceerno Alpha Pam Alpha Pam sa addirima ɗum noon kadi mataw min deftata ko haalno ko ala kanko omo heewi joñcade seeɗa ɗum tagui eɗen gadoromo eyyi bisimilla eyyi ko yewtere wonde fayide gadduɗa nde wallahi ne haale ne foti haalede kadi han kadi ko par ce que aduna o fof ko ɗum haalata saabu ɗum caɗele ɗe ko kubtini wona caɗele men tan ayo kadi ko kam no mbiyata ni tan ko fléau mondial ko yonti ko hunde tan arde e meɗen no corona arduno e meɗen ni ko noon ɗum ɗo siforade kañum ne waɗi gueɗe ɗe ganduɗa sahaji ene metti horgade mettiri horgade ko Abdoul Wahab ko wona hunde ko ganduɗa yimɓe ne dokke walla ne financé ko an jogoto pellital soit an jinnaɗo walla an jiɗɗo ɗannade o pewjana hoore ma no ɗannoriɗa kono wona laamu ne rokkuma donc laamu ne famɗi doole e wawde wiidema horo yawal ɗum nen kono noon laamu kañumne ene jogui hen rôle ɓurɗo wonde important ko laamu saabi politique aji laamu ɗi caabi ɗeɗo caɗele foof ko neɗɗo o kañum ƴeftata décision no mbimi ni ne andi won sehlamu yaaɓe maayi jettaki won yaaɓe jettima kono haɗata jomumen foof ko umminta ɗumen won hen kam wona foof par ce que en jii yimɓe hankkadi ko ɗum addanno wiyede ko fléau wona wonde kam won yimɓe tampani won yimɓe cohlani ɗannade won yimɓe cohlani ɗum ni ene wawi goto men hande wiya min sinno mbaɗi joguino ko oɗo joguino e saaha mo ɗanninomo mi ɗannotonoko par ce que nden min mbaɗa wiyanno somi dañi tan hay sinno ko 150 ujunere no dañirmi bidik somi waɗi bidikam tan mbaɗa wawi wurde hen dal ko noon mbiyatnomi nden ewa donc noon hande won joguiɓe million ngaji ha way leydi walla lijjitana million ngaji ɗi ganduɗa jomumen ne mbawno liggorade mais kadi est ce que ne mbawno liggorade réellement ko kalten ko par ce que liggey o yadata koye juɓɓudi leydi ndi so tawi kadi e nder leydi e hoore muɗum ko yimɓe wonɓe hen ɓe juɓɓani kadi yimɓe ɓe ballodirani e ɓamtare ɗum ɗon kadi ala fof ko yahata hay sinna waɗi hen million ngaji 10
en jii jaribaji keewɗi mbaɗama kono noon ala ko nafsi haydara joni noon kañum caɗele ɗe ko ardi fof mbaɗandi won wiyoɓe laamu ala ko woni hen mais goto fof ne jogui hen ko wiyete part de responsabilité ko goto fof ne jogui hen gueɗal ngal ganduɗa ko kañum saabi ɗum neɗɗo o ene saabi ɗum jinnaɓeɓe ene wawi taw ne jogui hen sababu par ce que wiide wonde guiƴe en foof ɗannima walla encore heddiɗo henne ɓerde ɓamma hankkadi ɗannoɗa par ce que min nde ɗannotomi nde wonko umminno kam ko mbaɗa foti dañde e leydam mi dañani mi waɗi concours mo ponɗa wadde foof mi ronki dañde mi sammi dow mi siri less hankkadi alay saago mi yalta mi yiiloyo ko dañmi ɗum ɗon ene jeeyano e engagement ji ɗi ƴeftunomi par ce que wanno kam yaade komi yiide ha tampumi e leydam nde pellitmi ɗannade donc ɗum ɗon min mbaɗa wawi wiide ko dalilu hooram min ko wona e neɗɗo joguinoɗo bidiki joguinoɗo jawdiru joguinoɗo million ngaji ha wayno leydi ene jooɗino hen yo yimɓe ɗanno tan walla wiye kaari yettima kañum ne wi wonde mbaɗa yeeya mbaɗa tigga mi yeeya galleji am mi yeeya ko joguinomi fof minne mi ɗanno mi arta gani mi jooɗo joni noon kañum haala ka ko fléau mondial o organisation aduna o e hoore mum ene jeeya eko acci ɗum ɗo hen ene waɗa par ce que pourquoi ene heewi paramètre uji Abdoulwahab ko ɗum waɗi wiide yewtere nde en mbawa yirude ɗum tan to banggue men en mbawa yirude ɗum tan Mauritanie e Sénégal ɓuuri ɗon dépasse ɗon holno dépassiri ɗon ko aduna o e hoɗum kamɓe ɓeeɗo occidentaux ji ɓeeɗo tubakoɓe holkoɓe mbaɗi koɓe addanɓe en paɗe ɓe pewni paɗe haaɓe gayni ɓe gaddani en paɗeje ɗe ganduɗa hay goto men faɗo ngo heƴata e goɗɗon paɗe ɗe ene mawni joni noon enen paɗe ɗe ene mawniri ni eɗen cohli kamɓe no ɓe pewnirta paɗɗe ni ɓawde ko gaade pewnete alay saago enen ko yeru tan dokkumi alay saago ɗo paɗe ɗe pewneteɗo sukaɓeɓe ko rondiɗi yaade mbaɗa ne mbawa dañde kañumen paɗe poɗɗe mumen mbawa ɓornade ɗumen tawno gondema par ce que eɓene gaddane paɗe ɗe potani mabɓe walla ala ko nafiɓe walla donki marchude donc kadi ko ittete ko toon paɗe ɗe pewne kadi ɗe gartire mbiyeɗa kadi ya ɓorno no ɗum firti ko dañal ala to gonɗen to kono enen ɓuuri alɗude ngalumen kadi ko kamɓe occidentaux ji tubakoɓeɓe ɓurde en haqqilantagal ɓurde en gandal wona ɓurde en ni mataw ko adade en finde tan e kamɓe ɓe mbawi wawde andude holko joguiɗen e wawde hutorade ɗum joni noon pour wawde continude oɗon systéme moɓe mbaɗata o tawa systéme aji meɗen politique e lamɓe meɗen jurnita ko ɗum miijota ko ɗum ɗon kamɓe ɓe mbiya ahan acce sukaɓe mabɓe gara comme ça leyɗele ɗe ɓeydo yewde so ɗe ɓeydima yewde enen mbawen profitde jehen toon soit ni gadden yimɓe meɗen en jii holko kewi Afrique central to en chinois ji en liggina taw ko yimɓe Afrique central chinois ji ɗi walla tato daari en liggina yimɓe taw ko liggueyaji musde ne jiilo kanŋe en ne jiilo ɗum ɗoy joni noon kamɓe ɓe mbiya wonde accen kamɓe sukaɓe yoɓe gar par ce que garɗo foof hen hunde nawren ko heddi ko ma e laawol ko heddi ɓe ma naat so naati ma mballu en e société ji meɗen ɗe liggortoɗen ɗi par ce qu'en créé ɓe systéme mo ganduɗa pour mbawen wurde pour mbawen dañde retraite meɗen enen tubakoɓe alay saago dañen main d'œuvre o noon ko ni tan wawata ardude en dokkataɓe visa ji kono accen tan ɓe gara par ce que ko arata ko tawa so ari eɗen mbawi handade ɗum ɗon par ce que enen fof sen dokkiɓe visa ji en bemniniɓe visa ji kamɓe fof nden kamɓe fof ɓe ɗuggittoɓe gara nden kadi ɓeydoto caɗele kono noon yoɓe gardu seeɗa leyɗele mabɓe ɗe jeewa woni Afrique o ressource o fof woni ko Afrique par ce que kamɓe koye mabɓe kaali ɓe mbi futur aduna o woni ko Afrique pourquoi par ce que kala jawɗele kala ngaalu kala ko nafata kala ko oto fewnirte kala ko ordinateur téléphone fewnirte fof woni ko Afrique donc alay saago accen ɗiɗon nokkuji jeewa so ɗi jeewi ɗi gonta nokkuji sancieji ɗi gonta nokkuji ɗi ganduɗa taw enen eɗen mbawi yaade toon jiggoɗen no mbaɗannoɗen nden ne jaharan eɗen ƴeewa ɓaleɓe eɗen kalda e mumen laaminoɓe ene mbiya wonde ɓeɗo naweɓe min jeeyoɓe totte min feril totte min ɗum mbadda men ko wiyete trokko yimɓe ne jeeye woni maccugagu nden ɗum ɗon ko ɗum ɗon tan continue ɗon mais ko maccugagu moderne o noon ko wat gueɗe ma gara gadda hoorema par ce que min jiiɗa addudem min jiiɗa par ce que min mbaɗi luwaji ɗi ko international min jiiɗa aƴade neɗɗo min jiiɗa wadde ko leptude neɗɗo min jiiɗa dahde neɗɗo min jiiɗa force neɗɗo yo ɗanno donc yoɓe gar soɓe gaari leyɗele amen ne ɓeyɗo développement Afrique ne ɓeyɗo mayde comme ça Afrique wontana en tawa ko ngaaluji men fof ko ron guitteten kadi
janngo e jam pollution weeyo ngo sene bona taw ko toon bonata enen gadden gayen leɗɗe men continue wuurde taw kala keɗen gadda kala keɗen gasa boyli e ɗumɗoji e gasɗe fof taw ko toon ummoto e maaje ɗe fof c'est à dire ko systéme mo ganduɗa mo aduna o waɗi kamɓe tubakoɓe ils sont conscient e koɓe mbaɗata ko eɓe gandi ko pour ko goɗɗum kadi goɗɗum ɗum Abdoul Wahab kan ko kamɓe ɓe natti jibinde koɓe dartinɓe ko wiyete jibinol ngol donc eɓe jogii probléme liggotoɓe sukaɓe maɓɓe keewani joni noon kamɓe koɓe naywuɓe eɓe cohli retraite eɓe cohli foftere a yiyata jamais tubako ene naata e guesa ene rema a yiyata jamais tubako ene jogii guese de ene jogii guese ene jogii société ji kono kañum heewani liggade hen kamɓe ɓe kettiri koto banggue gandal to ɓe kettiri koto banggue jangde to donc hay sinno ari ɗo henne sahaji pour mbawa hejje pour mbawa nadde pour mbawa teskede sababude leñamaji mabɓe ɓe mbiyata ko neɗɗo fof hoto tampini hoore ma ɓawri tan ka leñol gongol alay saago keeɗa less tubako ko Allah rokki ɗum walla kamɓe mbiyata ko kamɓe koɓe supérieur e yimɓe heddiɓe fof e leƴƴi keddiɗe fof kamɓe jeeyi gandal kamɓe mbaɗi fof donc kamɓe mbawa hutorade yimɓeɓe donc noon ko oɗo sifa so wona tan caloɗa ɗum ɗon mbiya wonde ɓeeɗo ko yimɓe ala ko ɓurimi minnene komi mbaɗo komi perso mi waɗa ko ɓeeɗo mbaɗata ko minnene janggo e jaam mbaɗa wawa dañde ɓeeɗo ko dañata ko walla koɓe goni ko walla minen mbaɗa watta liggorade peɗeli ɗum ɗon c'est à dire ko neɗɗo tan mbaɗono c'est à dire no Amadou Dia tan miijo ɗum ɗon wiya min pourquoi tubako ala ko ɓurimi haydara aw tubako woni ingénieur mbaɗa wonde ingénieur pourquoi pas c'est à dire ko ɗum ɗon alay saago mbawen wadde ɗum e haqqillaji meɗen kadi ko c'est à dire ko gueɗe kewɗe il faut ko mbawa wonde hen volontaire mbaɗanni yewtere nde o mbaɗin ɗum ñanden gueɗe kewɗe il faut ko mbawa wonde hen volontaire holko waɗatama wonde hen volontaire Abdoul Wahab ko pour mbawa dañde no damal no natirɗa ganda ko yehete ko ganda koɓe mbaɗata ko par ce que kamɓe ɓe mbiyatma ko is not about what you know is about who you know kañum ko kaleten ko fof ɓe mbiyatma wonde ko wona holko ganduɗa sahaji ɓe mbiyatma holmo ganduɗa pour wawa walludema donc kamɓe ko noon ɓe liggorto ko noon ɓe ballirta ɓesguji mabɓe ko noon ɓe ballirta koreji mabɓe haaɓe mbawa ƴeɗitade haaɓe mbawa hedde dow Afrique noon alay saago lamɓe men ɓe pina ɓe ƴeewa ɓe mbatta haqqillaji ɓe ƴeewa sukaɓe maɓɓe jangguɓe wonɓe caggal leydi ɓe ƴeewa ɓen holno gattiri par ce que sukaɓe jangguɓe wonɓe caggal leydi ɓe ko ɓen développeta hande aduna o ko ɓen nawi kala ko fate leydi ɗo joni kala ko fate informatique tubako wiyatama ko min mi yiiɗa ni andude informatique holno waɗirte mi alna ɗum gandal ene wawi hutorade ko woni hen ngani ndi kono noon kala ko fate ñeeƴi muɗum sohlani andude par ce que wiyatama kene tiiɗi donc enen namdi gandal kewgal gandal ngal noon guess what hol jogui ɗum ko ɗanniɓe arɓe ɗo ɓe ko ɓeɗon Allah rokki ñeeƴi par ce que kamɓe koye mabɓe ɓe gandi nous sommes intelligents eɗen machallah Allah no rokki en ñeeƴi par ce que sa wi neɗɗo tan mbaɗa wawi ɗemɗe 4 walla ɗemɗe 5 kañum andare hoore mum wima ha wiyaɓe ƴeeɓ ko ɗum ɗon ɗum woni komin jogui ɓe mbiya onon oɗon goni intelligent mbi mbiya emin goni intelligent ko ɗum waɗi emin jiiɗi fertude yanñude haqqillaji amen donc to min gonto komin hiiɓaɓe min mbawa haysono emin mbawi fewnude hunde fof kala ko neɗɗo miiji aduna kono noon laamuji amen leyɗele amen dokkani min fattaŋeji ɗiɗon pour wawde développede leyɗele amen donc hiiɓade nde ko leyɗele men e leyɗele mabɓe paamodiri oɗon systéme mbawi hibde en ha leyɗe men mbayno mbayni ha sukaɓe men nana jaltan ɗanno ko ɗum ɗon woni ko jinnomi ɓeydude hen kono kam ko yewtere wande fayida kadi ko yewtere fonde yewtede e nder Fouta ko yewtere fonde yewtede kala e nokku kadi yimɓeɓe alay saago jangga ko ɗum tan woni ko ittata hen eko gonɗen ndeɗo majjere ko mi salmini on jarama Amadou Abdoulaye Seydi Dia gorko babaɓe looti belel jeeri wela ndiyam moƴƴa ngari ƴogoɓe golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴede anne kadi en paami tigui to nayoriɗa garɗo foof adda bar muɗum e tigui fofde ko caɗele ganduɗa ko cukagu ngu hande jogui ɗum noon en calmini Amadou Aissata Sow Amadou Sow on calminama juurama jehen toon to ceerno Aliou Ba mo joguino konngol hawre kisma to micro caɗele seeɗa Seydi Ba Pullo jaam Allah ñalema Abdoul Wahab jarama Seydi Ba ko courant o kuppunoga tigi wonno courant kuppide wadde ko alta ko luppi kuppiraji joni koko ɓamti seeɗa eyyi eywa en calmini bandiraɓe kono en calmini monsieur Dia koɗoɗo horma monsieur Fam en calmini koɓe kaali ko haala baɗi fayi kadi toɓɓere nde ko toɓɓere mawde no fewi
affaire sukaɓe men yaltoɓe jaha ɗum ko phénoméne mo ganduɗa ɗum hulɓinide corruption ene ɓeydi corruption ene addi corruption sénégal hannde koye leyɗele ɓurɗe hewde corruption yaya alpha pam haali ɗumnaki e ma won wiide wona responsabilité lawol kono ko ɗum responsabilité lawol hay goto wawa yaltitinde hen lawol ma won wiiɗo gorko o jaguɗi ɗum sellata par ce que hannde ambassade uji ɗi ko laamu woni fourniture uji ko laamu woni ndekete laamu wawa yaltinde hen jungo mum kadi sukaɓe ɓeeɗo sukaɓe men ɓeeɗo de nguɗo laamu ƴettata leydi ndi wonkoɓe pormuno sukaɓe waɗaka mawɗo leydi ndi wonko haalno ko leydi men de en cuusata haalde gonga gonga o tan sohla goto ɗamina keɓata berta par ce que koɓe kalata ɗo ko fof ko ɓuuri hewde wona gonga waɗani par ce que goo ɓe mbaɗɗanani en ndema en ngala ndema enen ndemani en ballaka wonti no yaya alpha pam haali ni neɗɗo rema sa remi ndemata ko tarantaki ni ko ɗon haɗata te yimɓe liggade nana e Fouta ballataki investissement waɗataki joni holko kalis leydi holko nafata yimɓeɓe joni noon ko état tan foti jogade kalis o population kam ala hen dowa ko groupe goto tan foti jogade kalis sénégal ene fijira te kamɓe joguiɓe kalis sénégal ɓe tous c'est milliardaire kamɓe fof ko milliardaire wonɓe état ɓe ɗum wona lawol neɗɗo liggotoɗo e état ala droit wonde milliardaire ɗum ɗo so tawi sukaɓe ene jiiya ɗum ɗo neɗɗo mo ganduɗa alano oto alano saret alano haydara a meeɗa jogade gurdam ma mbaɗɗa député walla mbaɗɗa ministre hitande cooda otuji nogas mbaɗa e galle ma darma te salaire ma ɓe jogo poste uji ɗi poste tete sukaɓe men janggat ha keɓe licence e Sénégal taw yimɓe jangga ko nayeɓe net woni e poste uji ƴeewe état sénégal mo darde hay ñande sénat sénégal nde ɓe jiiwi sénat o ko badiraɓe nayeɓe okos dañɓe 90 ans 80 ans gartira e poste uji beele hannde eɗen donki sukaɓe waɓe wonde sénat kono ceerno Aliou taw jangguɗo nan ɗon jooɗi diplôme aji ceerno Aliou won jangguinoɓe kay jelti ene jaaha ene kaɓoye ene bonna ene mbaɗa fof ha hannde won sokaɓe hen e gueɗe mbaɗa noon won jangguinoɓe kadi goppi jangguinirɗe ɗumen kadi mbinoɗanno ɗum hannde ne manque Sénégal ne manque Mauritanie manquera eyyi aɗa andi ko kalɗa Abdoulaye eɗen jaaji aɗa andi e ɗanngal wona wonde comme joom kalis tan ɗannata ɗanngal fawaki moɗo wi kalis jomi jooɗo aɗa wawi jogade de milliard ɗo e leydi he leydi natta weldema jeeya ko jiiɗa fof ɗanngal ɗum ko neɗɗo tagiraɗo wona ɗum moɗo wi kalis jomi jooɗo par ce que ɗo commerce sénégal ko kono rewe lawol systéme o sa anda systéme o hay so jogui 100 milliard a wawa wonɗo sa yi ɗan yen koɓe hewɓe so garte leydi he gaddi kalis ene jiiɗi wadde ɗo e société kewi ko yamde jomin cuusa artude ɗo min ɗandi yimɓe hewɓe de milliardaire ɓe ganduɗa nana caggal leydi he garino ɗo hen mais kooti ko laamu ngu wallata jawata bonnude jawdi ma ceerno Aliou mbiɗen no mami mbad débat seeɗa e ɗonne kadi ene hawni seeɗa gummoɗa caggal leydi aɗa jogui kalis ma aɗa yiɗi maade e maçon o donc maçon o ni yo toppito golle ɗe dawa hannde jooɗo janngo dogda e jawdi ma e gueɗe mbaɗe noon jiiɗa yaade to tailleur sa yeeri tailleur ñootata wutte ma no jiɗirɗa ni e so kala to jaaɗa e fitiram golleɓe he ala hen fof kadi gollo ha fewa te ene heeɓa kalisaji beele ɗum ne kadi wona saɗede cikkuɗa ko kalɗa ko no woodi ko kalɗa ko nana e leydi he ko kalɗa ko nana e leydi he aɗan ɗum leyɗele ɗe ɗum ko état waɗata organisé sa yi hayno français nan italie leyɗele gononɗe koye leyɗele mbaɗaɗe organisé kala ko neɗɗo adi firti neɗɗo waɗi ko laawol wonna suusa waɗi enen laamuji men jaɓani jangguinde yimɓe ɗum ko wona miskinal wawi ɗum ko laamu fuuti wadde loi e nder leydi he waɗa ko surveillé e nder leydi he ha yimɓe goto fof huula anda leydi ndi koko reena ko waɗi loi mais loi ala ko ɗum tagui e yimɓe ne mbaɗa ɗum ko welma fof mbaɗa tottudema jawdi jankoɗa tottudema ɗum ɗo mbaɗa ko welma ɗum ko wasde so tawi laamiɗo waɗani loi est ce que laamaɓe ene mbaɗa loi o joni sukaɓe men ko jaltata ene joola e laaɗi no jaako hay goto wawa dartinde par ce que état o
sukaaɓe ɓe hannde ngaluuji ɓiyaɗi nana e ndeer sénégal ɓiye e ɓiƴƴam e ɓi goɗɗo hay ɓiɗɗo gooto jogaaki espoir janngo muɗum an hannde itel leydi gonɗaa ndi walla amérique kala suka jibinaaɗo so heɓii duuɓi 17 ene anndi holko jogori wadde janngo hay so a wonaa hay suka poɗɗo aɗa anndi avenir ma holɗo faaɗa ɗum alaa e sénégal ɗo hay gooto annda ɗo fayi hay gooto annda avenir ɗum to fayi ɗum tagi sukaaɓe koɓe waɗi découragé e leydi ndi no jogiraaɗi hannde a yiyat debbo cukalel jumiraaɗo jola e laana kaaɗo laana jooni ka barna ko temedde tato e capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo wonno e laana min hooram mo jogii sehilaamon barna ɓiɓɓe maɓɓe ene maayi so ari yera ɗo en galle fof mo natɗa ko janayi par ce que koɓe jahata ko ɗo ñanden ɗo gadda e ɗo laana amin jooɗo jam amin nani ɗo gulaɗi ko laana joofiɗo waɗi temedde ɗiɗo e capanɗe nayyi neɗɗo hen sukaɓe tawaki ɗo maayi e nder laana ɗo gadda e ko teeri hedde 22 heures jam a fokko ɗum majjunoɗo bo ɗum ɗo fof sa yi laaɗe ɗe ene jaaha wonko tagi yimɓe ɓe yaade par ce que hannde sénégal nguɗo laamu gila ɓe jooɗiɗe e leydi he ko corruption ɓe woni dow tous les ministres c'est des milliardaires tuusen haalde tous les députés c'est des milliardaires et puis ɓe mballani enen dowrinkoɓe ɓuuri hewde sukaɓe yahruɓe ɓe ko awannoɓe geeji o yeeyama ha laaƴi a wawa dañde ɗum tubakoɓe e chinois ji nane geeji he ene gawa pétrole sénégal koɓe kala ko fof ko fenani haydara yimɓe jiyata hen ziricon sénégal nana yaltini no nawe caggal leydi hay sénégal naji ɓuri yaani hoore mum jamɓe sénégal nana yeeye kamɓe tan kutorto kanŋe sénégal keedugu ñande ɗon jii ɓe keptu kanŋeoɓe mbari toon sukaɓe ɗiɗo état sénégal sukaɓe liggotonoɓe en en gurna fawi men mbiya liggotako laamu ne hepta ene hokka hoɓɓe hay goto dara enen phosphate ndendori hay ndendornaji aɗa fayi limde walla hunarnaɓe liggotoɓe en ko woɗɓe gaddete ene nokke ene yaltine sénégal ene nawe sukaɓe men liggotako bo joni on mbiyon yo yimɓe ɓe jooɗo kadi ɗo kala suka halpulaar garɗo waɗata ko coccorde walla waɗa sirat walla yeeye colli ɗo e dakar mi ɓooyi haalano kala ɗo jiiɗat mbiɗa yeeye colli ko halpulaar condu budde ceerno aliou walla alay sago laamu yurmo yimɓe alay sago laamu yurmo population ibrahima no abdoulaw abkar ka ɗanni yanke komi ɗanni yanke enen fof en ɗannima eɗen nganndi ko woni e ladde ko woni e sénégal ko ala majji ala guine ɗon jinnomi arde wonde ko enen fof ken ɗanniyankoɓe kono est ce que ɗeɗo ɗalle no jarata dani ɗeɗo ɗalle kam nde ɗo wartare kam nde ɗo halkare mbiyen ɗum ɗo kam annene a tant que ka père de famille gueɗe mbaɗ noon ka jinnaɗo mbeɗa jurumma ala e oɗo fannu e hol wasiya joguiɗa e ɓeɗo sukaɓe ceerno aliou caggal nde gasnuɗa felde laamu ngu par ce que aɗa min jogui wasiya wasiya ene woodi par ce que neɗɗo wawi wiide ko neɗɗo woto ya kalkaɗa mais jahowo mo waynaki ɗo aɗa wawi jaggude ɗum par ce que hannde min ɗiyam ɗiɗi yaade waynata kam mi rok mi ittata kaji woɗo wiye jolelani visa ji ɗiɗo ɗo hannde visa kala ƴettuɗo visa ƴetti kalis yuuɓa e visa a hokkitaki visa a ruttitaki kalis ma état sénégal haalta e tubakoɓe ɓe no beela fof noon garda e leydi he sa yi ambassade france ambassade amérique ambassade italie jiiɗa ko ujunnaji yimɓe jooɓa ha para dokketake visa ji haaltaki pourquoi on dokkaka te laamu o haaltane dara te kamɓe no ɓe beela ɓe natire leyɗele meɗen bo jonno sukaɓe jii lawol facile mikayla goua ene jaaha e jola e abiŋaji jaaha ɗanno ƴeɗɗe liggi waɗannade allah wi ɓuri siɗo filade pasque kewe mbaɗal halka yoɓe jaa par ce que jiɗɗo yaade fo ya so a yahoɓe ɓe e laaɗe en mbawa wiide ɓe jahata ko cono men wona joni fuɗɗi gila 1960 yimɓe en jaaha e laaɗe ko hannde réseaux sociaux heewi ko noon hannde ngaluuji ɗi laamuji men nannata e koye men e koɓe gollata ɗo koɓe kalata de milliard ko million yoɓe ƴettu hannde état soɓe jiiɗi liggade yoɓe ƴettu 100 milliards tan golo 14 région fof yoɓe ƴettu 5 milliards ɓe mbiya ɓe ƴeewa remoɓe 5 milliards ɓe mbaɗi ɗum hitaade ɓe mbatta 100 milliards e mbimaki 100 milliards golo gouvernement jogui ɓiide ko mbiyeɗe 1000 milliards ɓe mbaɗi ko ɓuuri ɗum sukaɓe bonni ha bonni ɓe mbaɗi ko ɓuuri ɗum sukaɓe bonni ha bonni sukaɓe bonni ha bonni bonni université ji bonni hôpital uji bonni osaji bonni foof wona bonande ko joni
semence o ko adi bonande semence no wonno ɗo ɗum ɓoyani ɗum ko duuɓi ɗiɗi tan walla hitande ko bonna ko joni waɗi kono noon tampere nde sa yi ene bonne ko heege ete kala gollal kala bis jahowo ene jolni yimɓe jinnaɓe wonɓe hen nani hen dogonoɓe e amparanteɓe ko yadata hen koskoraji ɗi ɗin ɗon ko hen guuri ɗum to banggue essence to golligal ngal won wuurɓe hen ɓe gona yimɓe leydi ndi taw ko yimɓe leydi ko hen jeeya o saaha koye sukaɓe ɗi affaire bis e daro joni mi faami ayi ko bisuji duppaɗi wona tan sababu bisuji duppaɗi ɗi gaddi crise sénégal crise o ko ɓoyta ɗo par ce que won leyɗele ɓurɗe wadde bonande hande on crise ala yumen ya Rwanda ya leyɗele goɗɗe takkiɗen ɗo ya Angola ko gueruji bonɗi gonno hen saari a watta sentir crise gonɗo e sénégal ɗo koko taxuji fof ɓe pawe yimɓe hande joɓannoɗo 200 000 min ñande gadden ɗum ɗo facture ko 270 000 francs courant taw facture o aɗa joɓanno e plus de 80 000 ɓe gaddanma facture plus 300 000 walla 400 000 taw ko fenani machallah apa ɗum ɗo joni so tawi population ene jooɗi ko ɓuuri hewde sugama hay goto liggaki a majjani le famille sénégalais neɗɗo goto jogoto galle wiye sénégal hande 99% ko sukaɓe goni hen ɓe jaɓani wadde guese laamu jaɓani wadde guese laamu jaɓani wadde financé sukaɓe foosi ko fenani der ko fenani fof ko wonɓe toon ɓe ene gujde kaso ene ñaama ɗum woni gonga il faut kalen ɗum holno député jogortode milliard ƴetta 100 millions rokkiri wuuro te an ko jaɓeteɗa ko ciman 3 millions holto giɗɗa kaji milliard 1000 millions ene wawi wadde guese tigude hoore fande ha anema yeroyade milliard sa dañi ɗum ujunere million ne wawi soni ɗo leydi waɗa guese ɓe mbatta ɗum koɓe goppa sukaɓe ɓe ene goni giƴƴe daari wiye yimɓeɓe yo jooɗo leydi e kamɓe ɓiɓɓe mabɓe nan farata ne jangga nan ital ne jangga hande ɓe guddi université sénégal ɓe mbi sukaɓe ɓe janggata kamɓe ɓiɓɓe mabɓe nan amérique e france ene jangga wiye sénégal naɓe yo deɗɗi ko ɓen bonni ceerno ali ko ɓen bonni son bonni hunde ha bonni hono jangguirton holno jangguirton jarama responsabilité o nayi laamu nayi population responsabilité o wona tan sukaɓe kamɓe fof jogui responsabilité holko tagi ɗum bonne jeento Abbasar hawnaki garta ceerno aliou waɗat piku dokken ceerno Abbasar ne gasa taw mo halji seeɗa mami garta ma so tawi won ko jiɗɗa ɓeydude jogui ko jingoɓe ene jinga yo jingu kono ɓiɓe leydi gongo yimɓe kala tan hay goto ɓuurani wonde sénégaliji aɗa faami eɗen jogui bandiraɓe liggotoɓe e laamu gonduɓe e président Macky Sall mais somin joddima tawi amin kalno koko laaƴi cer yoɓe mbaɗ financé leydi ndi ndema e awo e gaynaka yimɓe liggo kalisaji daari ne goɗɗi ɓe jaltin ɗum ɓe jeeya leydi ndi ɓe jeeya kaysi leydi ndi ɓe mbaɗa financement sukaɓe liggo minen komin kay machallah e régime o gonga wonko ɓe jogui to banggue golle kono kadi hayɓe gona e régime ɓe nan toon wayno golloɓe impôt e domaine hewɓe nana toon tawa gandanɗa hoore maɗa gondi koye ellandaji keddiɗi ɗum noon olio won noddoga Amadou Abdoulaye Ly ma tawi neɓɓugol mom artama inchallah Amadou Abdoulaye Ly mom artama inchallah ceerno Aliou Ba a jarama yiyande maɗa kadi nanama famama yo guen yooɓe moƴƴere jehen toon to Abbasar jammal ñalema tant que hande o mata mbiyatata ko wali wuuro e ko toon gonɗa kadi tengti kadi ka jaydiyanke pam tigui tigui dogata e nder leydi he ko an kam ɗeɗo henne caɗele ɓesgu hande nongu e hawñitori ni ɗeɗo henne caɗele e hol yiyande maɗa ko saabi ɗum ɗon Abdoul Wahab mi salminimo no feewi mi jaarima kadi ha no feewi en calmini aussi wonande ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoorema ndewi yesso men machallah monsieur Dia wondude mawnen men walla bam men Aliou Ba mais également aussi monsieur Pam en kettimoɓe kadi en kettirimoɓe tigui rigui to banggue haqillantagal enen jaadi noon ha 100% e yewtere nde gandanɗa hoorema musidɗo Dia waɗi ɗum livré woni c'est un fléau mondial oɗo wona wuuro wona leydi wotiɗi par ce que c'est presque pratiquement ko aduna o fof hande huccite oɗo fléau way ko noon nde coronavirus ari nde ko aduna o fof tini coronavirus ari oɗo fléau ko fléau mondial e safaro mum noon walla holko saabi ɗum ko toon woni caɗele ɗe holko saabi ɗum
hande ene wawi taw golle ngala wone guri mais wonɓe gandanɗa hoore ma comme par exemple an Abdoul Wahab holno pamirta jangguinowo école ina waɗa percevoir lewru muɗum presque à peu près 400 000 ha voire 500 000 francs a faami woppu ɗum wima woni foti fekki ɗen yaade holto onne holto fayi ko probléme goɗɗo woni est ce que réellement on doit indexer peɗeli meɗen e laamu ngu mbiyen ko laamu ngu waɗi walla enen holno neɗɗo huttirata e an aɗandi kay gongo neɗɗo en foti gollude neɗɗo en foti dañde neɗɗo en foti tampude neɗɗo en foti ɗuminde mais so tawi a ala beela an poɗɗaka yaade mbartoyɗa aɗa andi kam ɗo joɗɗa ɗo an à 90% a ala hay sécurité goto pour wawde yettiyade paɗoɗo gueɗ ko no jumatnoɗo wiyanno ni tan ko banqas mo ganduɗa hoore ma ala hayɓe mberiɗa aɗana yahda allahu alam ko gonga ni ka partout ɗo mbawɗa rewde foof ko allahu alam gonga wallahi ko gonga mais gueɗ ko risque holno neɗɗo ittata ɗum ɗon on ɗo responsabilité mbiya aɗa joola e laana aɗa yaha maayo aɗa yaha a anda ɗo paaɗa probléme goɗɗo woni holno neɗɗo ittirata kene tolno e valeur 500 000 1 million voire 400 000 500 000 mbiya ya waɗa ɗum e passe mo gandanɗa hoore ma an paaɗa ko waɗtiyade holno ɗum amnitton donc c'est un fléau mondial noon so ari moƴƴi ko ismuli ɗi jooɗo jewta ɗum no mbaɗɗani hande uddita antenne yimɓe fof jewta hen mon fof adda hen yiyande muɗum mbasen yuwde par ce que yuwde nde sannu men nulle part hande sen ƴeewi kala ko yuwano manam ko juwodirten ko ala foto nawata men au contraire peut être enen kala enen musna gaɓɓuli men par ce que hande so wiyama e wonde état sénégal liggaki mais ça c'est neɗɗo wawa ɗum imagine de haqqille muɗum hande e oɗo jamanu mo gonɗo e oɗo sagonaɗo aɗa woni e nder sénégal aɗa andi leydi sénégal liggiyam heddo ko leydi sénégal holto wonno e holɗo ari hande e holɗo fayi janggo ɗum kadi ko probléme joni noon to barakallah machallah Allah niwni Allah walli en dañi Allah walli en dañi lamɗo mo ganduɗa hoore ma en yinno nawde leydi ndi ɗum ganduɗa hoore ma to barakallah machallah so Allah duuɓi 50 jawtuɗi sa wiyanoma leydi sénégal hande ɗo yarta ɗo e duuɓi 50 jawtuɗi anda tigui franchement sénégal wonko ɓoosi hen hay soko seeɗa hewde e famɗude won hande sa yi aduna foof waɗi reconnaître DER ko hay so tawi c'est vrai quelque part wonɗo fayuji mbaɗi quelque part wonɗo fenade woni quelque part wonɗo ganduɗa hoore ma ko rewani lawol wonɗo woni mais quand même aduna fof kadi wawa rendude yetta jarna wiya vraiment DER ko exemple hande duttoɗen enen mbiyen kolliten ɗum ɗon wawa wonde ɗum ɗon ene ko fenade walla ɗum ɗon fenade koko ɓooyi wona e sénégal tan aduna fof kala to jaruɗa corruption koko daari joni noon min yiyandam min peut être ko ɗon gasnetim walla ko ɗon telnetim konngam woni sinno ko sagam min a faami jewte baɗni ɓeydo waɗede multiplier yimɓe mbaɗe conscientisé ande lawol ngol ƴitta ngol moƴƴani eyyi yidde dañde ha jaranma wartade aussi vraiment on kadi basal ɓurani ɗum ɗon moƴƴi ko so tawi aɗa yiilo dañal yataw kam a waddata hen e wartade ɗum ɗon noon ko ɗum fléau ko ɗum phénomène hay goto wawa widemo ko ɗum ɗo woni sababu phénomène o koye kono no mawɗo jawi ni ko coronavirus ɗo ari nde hay goto wawi widemo aɗen ha hande won dariɓe ne jagga mbima coronavirus ala ko ɗum politique ne yeehi to atti gay sammo ñaƴaki par là mais coronavirus no waɗi ko rata ari no ardini e meɗen ardini en caɗele bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tan jonnuɗen hen ɓeydude wasde junnade assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama seydi Sarr golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere a weltanama no feewi en calmini hono Demba Thilel Ba gorko mo añoyraɓe hetti hen toon to hello Facebook kono kadi en calmini mo ganduɗa ko Abou Dia gorko mo Fondu Jeeri e Nanango saminama juurama kono kadi en calmini Abou Mamma Gallo gorko mo Fondu Jeeri en calmini ɗon Kadiata Abou Salif Diallo joni en jahat toon to haalirde rendo ene tawa eɗen tawa toon musidɗo meɗen Amadou Abdoulaye Dia Amadou Abdoulaye Ly wonno koɓe tokoraɓe Amadou Abdoulaye Ly gorko mo Ndulmaji Funeɓe ceerno Aliou Ba mbatta hakkille no feewi omo jogui tigui ko haalata e kettoɗa no moƴƴi hawnaki min garta e maɗa e jabol tan taw koko raɓɓiɗi Amadou Abdoulaye Seydi Ly gorko mo Ndulmaji Funeɓe rennago kala ne hettima bisimilla
seydi Diapulo seydi Ly gaccana makki de assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Ly abdoulwahab kan a salminama juurama Ly ñagama duwa o neldama duwa ko musidɗo ma amadou abdoullahi Ly to ndulumaji funeɗo min calmini min juurima min calmini ceerno Yaya Pam min calmini ceerno Aliou Ba min calmini kadi ceerno Ahmadou Abdallahi Dia Togoram min calmini min juurima dendagal hettotoɓe radio ngo foof e yewtere nde ɗo foof min calmini ɗum min juurima ɗumen kadi min ñaaguima ɗumen duwa min neldi ɗumen duwa kalɗo mbawi wonde nde Allah renata nde Allah faboto nde Allah hakkitta nde Allah suurata bi jahi nabil Mustafa sallllahu alayhi wa sallam yewtere nde nde waɗi fayida no feewi no feewi no feewi ceerno Amadou Dia vraiment min beltanimama no feewi a haali foof kono min kam joguimi kam ko namde faade ceerno Aliou Ba namde ɗe noon ko ni no yimɓeɓe jaltirta Sénégal ni mo sikki dennagal hande Afrique foof ko Sénégal ɓuuri wawde yaade holko tagui ɗum eyyi ko tagatno ɗum ko nana Mali wayani noon nana Burkina Faso wayani noon nana Niger yarani noon nana Guinée Conakry yarani noon hande Sénégal caɗele gonɗe ɗeɗo leyɗele foof jettaki Sénégal hay goto haɗaka remde hay goto haɗaka yeyde hay goto haɗaka wadde commerçant eyyi ɗum foof nan ɗon kono Sénégal naɓe no jarata ni ala e leyɗele joguiɗe caɗele ɗeɗo yaruɓe noon holko tagui ɗum yimɓe ne poti ƴewtade ɗum a hiiɓaka to banggue guerre ala e leydi fitina ala e leydi en jii Mali ko woni toon ko neɗɗo rema guesa mum guesa ba ara duppe jawɗi mumen kefte mbare kono en jiirani kamɓe ɓe jaara no jaraten ni mbare en pota ƴewtade ɗum ɗo so tawi ɗum ɗo ala ko jilli hen goɗɗum to banggue politique eto banggue koɓe mbiyata mystique ko enen foof en jii dumunna jawtuɗo ɗi mawɓe hewɓe jalti kaali mbi hongude ɗiɗo booluji moƴƴani e leydi he hongude ɗiɗo booluji moƴƴani e leydi he mawɓe hewɓe kaali hen leydi ndi ma musibbaji gaari mumen mbate wona ɗum woni ko jiireten guite men hande guila e caɗele ha e wargoji ha e foof yimɓe tan no ceerno Ali Ba wiri joni laana joolikka eno yimɓe no jarata ni debbo reedu walla debbo rewɓe tan hande sukaɓe e mawɓe e yaroɓe 12 ans foof ne joola e laaɗi haysa namdumen ni ganda ko jahata walla babiraɗo itta kalis mum rokka ɓiɓɓe mum rewɓe wiya joole laana est ce que ɗum ɗo yimɓe pota ƴewtade so tawi ala ko ɗum ala ko woni ɗon en jii enen foof wone mawɓe oppose aji he ɓorniɗo ɗo comci boɗeji laafa mboɗewa tuuba mboɗewa paɗe boɗeje jogui marmeɗe ene honga marmeɗe o en tunwuɗo ene waɗi hay nebam diwtir en tunwi enen fof en jii ɗum mawɓe hewɓe kartima mbiyotoɓe kongu ɗum enen kam maten ƴewata so tawi seyɗineji gonɗe e dennagal Afrique ɗi fof pindinaka faade Sénégal en ƴewata ɗum mbiyeten tan ko laamu waɗi laamu de haɗani hay goto yeyde laamu haɗani hay goto ɗanade laamu haɗani hay goto wadde commerçant laamu ene waɗa ko foti wadde ko laamu kadi ittani kadi kaalis mum rokki sukaɓeɓe yo ɗanno e hunde fof noon fawe e laamu min ɗon mi yadani hen ko namdal noon ko namdal holko tagui leyɗele takkiɗen ɗe foof ene jogui caɗele ene jogui musibbaji ene kiiɓa ene mbare ene coppe kono ɗannoraki no Sénégal waɗani te Sénégal ko leydi ganduɗa kala ko jiɗɗa mbaɗa hen kala ko jiɗɗa mbaɗa e nder leydi he kono hatta noɓe jarata ni e noɓe jolda e laaɗi ni ƴeewen ɗum ɗon no foti ƴewrede eyyi dennagal hande ko caɗele aduna o foof kono noon no Sénégal ɗannorto ni wonko jilli hen goɗɗum on calminama on juurama mi salmini dennagal bandiraɓe hettotoɓe radio ɓe foof min calmini min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama Amadou Abdoullahi on ceerno Amadou Abdoullahi Ly gorko mo ndulmaji funeɓe o hetto en ko toon to haalirde nde yalla yo moƴƴere jarama no feewi en kettima ko haali ko kono kadi won lamde ɗe o namdi faade e rendo ngo tengtuno kadi jofade ceerno Aliou Ba may gaari ceerno Aliou Ba joni jabto hen tan e ko reɓɓiɗi en calmini hono Issa Dikil Thioub mo hetto en toon to hello Facebook wondude Abou An gorko mum Mbolo ene hetto en toon to hello Facebook calminama juurama ceerno Aliou Ba so tawi a hettima ceerno Amadou Abdoullahi Ly e lamde ɗo joguiɗe tan tongana en tan eko reɓɓiɗi holko saabi ɗeɗo leyɗele catiɗe en caɗele gonɗe toon kufdinɗe gandaɗe ɗe e kono hatta gandanɗa hoore maɗa ɗalle ɗe mbayani ɗen no Sénégal wayni bisimilla e jaɓol
droit jarama en calmini ceerno ni en mbiɗi momo kadi namdal makko banngal ɓayde ngal o namdi ngal gonga ko namdi ko namdal ngal ngannduɗa ene foti sohlinde sénégal la fof par ce que aɗum wawi ƴeewede to banggue mystique no wiiri ni par ce que en majjani leydi ndi gueɗe bonɗe kewɗe nanɗo ko waɗete e to banggue oppose aji ene mbaɗa to banggue laamiɓe ene mbaɗa to banggue julankoɓe ene mbaɗa to banggue ganduɗa sa rukkima e dinar islam so ɗum waɗama tan aɗum wawi addude musibbaji e leydi par ce que kala seyɗade wonno so ɗum ciftora cheikh al maktoum hade makko mayde wino sénégal foti ko lootede lawƴe par ce que hande ɓuuri bonde foof e aduna ko seyɗade gonɗo e gueji seyɗineji ɗi allah tagno fof ɓuuri hen bonde gonɗe e gueji seyɗineji gonɗi e ndiyam ɗiɗo ɓuuri hulɓinade ɗi ɓuuri hewde waɗe aɗum wawi wonde majus aɗum wawi wonde mystique ko haali ko noon yimɓe hewɓe mbattani hakkillaji mais ko hunde nde ganduɗa ene foti ƴewde gonga est ce que konngol booluji konngol ngol adi ɗum ɗo ousmane tangoy konganno ko est ce que ko gueɗe sacrifice ji goɗɗi mbaɗeteɗi yimɓe yo gurti e gueji ɗi yo jaa par ce que babiraɗo mo kalɗa ɗo naane nde o wi ko nde o ittata kaji mo totta ɓiɓɓe makko nde komo wayni ɗumen nde ko maɓe jii hawyi o maayi o anda ko nanni ay o haali kan haala joni e namdale o anda ko waɗinimo duwanade ɓiɓɓe makko yo jaa ene maawi yaade ndiyam e kanko hokkuɓe kaji kanko kadi duwani o anda par ce que aɗa yi ñande tugaɓe daggaɓe ɗo hen e laana ɓe nde policier o min jeeɓi intervention wiɓe onon holko tagata on jolɗe laaɗi oɗon gandi gueeƴo ala garantie ndiyam moon on gasat majjon maayo ɗaɓɓat yeere debbe tugaɓe ɓe mbi minen min ganda wiya tan ko yimɓe ne jaaha min jooli min jeeyi jiya kadi waɗɗaji tugaɓe ɗum jaaba wonde ɓoy joni noon so tawi enen hande sernaɓe meɗen e anduɓe men hono ɗeɗo jewɗe mbatten ene foti waɗede débat je télé wallahi goto fof adda hen gandal mum namdo holko saabi yimɓeɓe ene jaaha wasataɓe yimɓe anduɓe goni ma gaddu hen gande mumen holko saabi ɗum ɗo ene waɗa e leydi he ko ɗum fasade kam ɗum musiba ɗum woni bundi yewtere men hannde ni so allah ko ɗum woni namde ɗe wallahi namde men hannde ko ɗum ɗon ko ceerno ɗi namdi ko namdal ngo ganduɗa sénégal fof ene foti namdal ngal par ce que ko ɗum musiba mawɗo mo ganduɗa yimɓe ene foti ƴewde holko saabi yimɓe par ce que no wiiri ni leyɗe guine watta ɗum mauritanie ɓuuri yawde yaade koye mikael aboua banggue avion ɓe jahani e ndiyam ne jatene ndiyam ɗo hannde a yiyat galle kurɗo wallahi azim sa ari yara walla barga natti jogade tugal e ma yen laƴƴi barga yara ɗo ɗo tourɗa ko ñanden galle goto jeeɗiɗo ma hen jeeɗiɗo ñanden bimi kaya ɓurɗowe kaya e yara en ngala sukaɗe ɓe gasi pomayi lebbukoɓe awanno pomaye maya nden ujunnaji jeeɗiɗo sénégal naaji koɓe kaali ko heddi e ndene ɗi ɓuuri e nayi ɗum lebbuji bo joni yo alɗuɓe meɗen nde mbaɗa débat je téléji kala mo allah hokki gandal ene jiɗi wawi yiide hen wiya ɗum ɗo walla sadakuji mbaɗe beele yimɓeɓe ene meeɗa wadde ni yimɓe en jahanno mais meeɗa wadde ni hande a yiyat babiraɗo yumiraɗo ɓiɗɗo déboureɗe cukalel jaare welde 15 ans ɓeɗo laana jooli kadi murtanneɗeɗe ga machallah sukaɓe funeɓe ɗiɗo nangga hen funeɓe ene maayi ene gonde yummum funeɓe omona kamɓe fof ɓe maayi a jarama ceerno wadde ko yo sernaɓeɓe fof tan yo gummu mbaɗa hen duwaw ƴeewa holko saabiɗe caɗele ɓeɗen giwa eyyi ko ɗum kam ne foti waɗede ƴeewe tawi ko ɗum sadaka foti waɗanede waɗe sadaka to banggue état o sa yii moɗo wiye état o jogui responsabilité état ne jogui moyen mo ganduɗa ɓe jogui doole par ce que ɗo joni ya 5 navire espagnol nanɗo e sénégal pour gardude koɗo mais ɓe donki mais tufɗe ɗe kadi ene jogui yimɓe nani hen taw ko tufɗe ɗe koyno capscrine to laana kan waɗi départ sahaaji ɓe dok renoɓe laaɗe ɓe mbaɗe corruption laaɗe ɗe goppe jaaha ɗum kadi nanɗo makkisal ñande ɗo haali o yimɓe ɓe ƴetti armé o pour watta rende koɗo pour yimɓeɓe nattoyade kala jeeyaɗo acciré bo joni noon ko haali ko min ɓurmi miijade musiba janɗo e leydi affaire responsabilité waji jogani liggeyno hen kono musiba janɗo leydi hen par ce que babiraɗo jaarowo 60 ans walla jaarowo 55 ans on so wino ɗanno wakko galle mum yeeya galle mum yaa wonko nayi par ce que wonko woni hen ene wawi taw ko seyɗineji gurta yimɓeɓe yo jaltu leydi ene wawi taw ko machine waɗa e leydi e yimɓeɓe jaa aɗa wawi pindi fo ƴetta sac ma jeeyalano ñolani
la ñande ko do yori amosi do ko ba départ tumbu tari amosi do ko yori ñande ko do gadda do lana teeri en ji ñane ko Cap-Vert lar jagga dakhla Mauritanie partout laaɗi ɗon jaha te hannde ɗo kalten ɗo hannde man laana yalti leydi hen ya bo joni noon Abdoulaye ko haali ko kam miɗa anndi kam wonko woni hen kam ko baŋnge ko addi ɗum kam Allah kam kala ko jiiɗa ene waɗa e leydi wonko saabi Allah waɗi ɗum par ce que sa yi Allah ne wiye zahra al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas ila firaya wonko yimɓe ɓe mbaɗi ko ngannduɗaa hoore ma Allah weltaki wonko musiba yani e Sénégal mo ngannduɗaa hoore ma so tawi yimɓe ɓe dalaki tuubani Allah aɗa wawi neɗɗo wawi yaltude ɗo tawa meeɗa sikkade mo jollano annanawo ma e ndiyam tigi a jarama ceerno Aliou machallah a jarama seydi bayal yo moƴƴere tigi a jarama ɗum noon dogen mbasen dartade jetten Tidiani Tafsirou Thiam onno hen sahade ɗo ñaago konngol tawne halji seeɗa e dokken mo konngol o kankone kala adde hen yiyande makko mo jogui konngol Seydi Thiam saɗa hetti hen jaam Allah ñalema jam hiiri ceerno Abdoul mbaɗa hiire jaam Seydi Thiam salmi galle o kala salmi ceerno ba jaltuɗo noon mi salmi jandam tampuɗo Amadou Abdoulaye Ly mi salmini kadi baɗam Abouane hettimato haalirto kala wimo yowno wattoro naata wi Abouane wattoro naata omo jogui yande omo wawi haalde o baɗam olion mbola alnani waɗa Abouane kay mi nuɗɗi Abouane noddam hello Facebook Abouane noddam Facebook naata makko ko jablaji ɗum jogui omo wawi arde o haala o heewi ɓeydo o muɗɗini tan waro haala ɗum woni hettiyande ko kettoɗo molnaɗo mole Abou naat bisimilla mi salima seydi kat galle fof salmiden Amadou Abdoulaye Dia Sinaki toɓɓere fayide to batte ɗalɗe kalteɗe kañum ko fannuji foti yaade laamu ngol jogui hen gueɗal jinnaɓe ne jogui hen gueɗal kadi yawɓe ne jogui hen gueɗal eyi hande o sa ñanden sa yi wiyama wonde waadi goto yeeyi galle mum million ngaji nogas e jeetati kañum ɓe ko jeehe laabi he jiya kadi rewɓe taw ko soyɓe jiya hen sukaɓe taw ko joguiɗaɓe golle jiya hen des enseignants jiya hen des imams jiya hen hay nodduɗoɓe jamaji taw ko nayiɗen ala hen fof mo yaha hen heddino holko nawata ɗe kadi to banggue mo wi o to banggue Mali en Guinée en wone nokkuji hande ko Sénégal woni damal no yarate Mali hande sono yaha ma ara ha maayo Sénégal Mali kam ala maayo woni hewɓe ko ma gara ha Sénégal ko toon ndewata kadi bojji kewɗi gonɗi e Sénégal wajiɓe mbe wonde ko maayo mo ko yeeya liɗɗi ngala kadi ko awannoɓe kadi ko ɓen goni des capitaine sa ƴi aroɓe wona awon wona mawɓe nawde laaɗi ko awoɓe koyemen nawata ɓe ɗon heddi ko holno laamu ngo waɗirta kadi hande o saa kadi to batte gurdam Sénégal en jii wiyama wonde hande aduna fof so renti Sénégal ene jeeya e leyɗele ɓurɗe sattude gurdam gila e ñamdu mum gila e yardu mum gila e korki mum so tawi aɗa yiide suppose 400 000 francs CFA ɗum tan wirini taw aɗa ittini hen impôt ma no heewi ala ko waccinta hen janggo e jaam so tawi wonti aɗa wi aɗa hoɗa e nder teeru aɗa yaɓa galle ujunnaji capantati walla ujunnaji capantati e joyi walla capannayyi te jiiɗa ko capanɗe ujunere holno gurdata hen jomumen jahatno ha ndewa so tawi ha ndewi noon ganda vraiment natti waɗa wurde mbuɗani ndiyana jaaha kono hande Sénégal so tawi neɗɗo fondi ndiyamum tegle mum woni nokkuji yahata ma wawi liggade toon fo liggorani hande ne wawi hodde no foti kewɗi transport ne yaña gueɗe ko en lakkiti sa huuɗi kono Thiaroye walla huuɗi Thiès hande aɗa wawi dawde Dakar taw ko tampani kono yimɓe hande o sa jiiɗi koko ɓurti ko wona ɗum ko kadi to banggue kadi ɓe yimɓe sukaɓeɓe kadi hande o sa ɓe jiyata tan ko yaadi hande o Sénégal kam ɗalngal ɓooyi hen kadi ɗum ɗo wona joni fuɗɗi 82 en 86 en yimɓen jahatno kadi hande o sa kadi paami kadi immigration hande no wirseni leyɗele mawɗe bien vrai addi politique mo mbaɗata ganduɗa hoorema o saaha hande yimɓe ma mbasa arde holnoon façon mo mbaɗata hande so wonti Espagne joni no wirse joni kene abbo e ujunnaji ɗiɗi ujunnaji tan ɗo gandi sinno noon kala arɓe ene nawte ma heɓe ƴewta ko mbaɗata ko mbasa mone joɗere mum kono hande o sa États-Unis han mbiyanɗam Amadou Abdoulaye Dia tawi kam mi haalani ko rewi lawol ne wawi ñoɗɗo ko leydi ganduɗa hoorema joguiɗo sécurité no wirti en naatiri toon ni heddo ko aɓe kamɓe aɓe tohli yimɓe ko holno ɓe tohliri yimɓeɓe
kadi hannde o sa paami ɗum natti wonde no wanno ndeni ngara tan a yiyata yeeso ma aɗa liggo hannde o sa sindi hay ɗo e ndiɗo leydi hannde hay saɗa changé séjour ma ko ma jaa internet liggey ko ma jaa internet ko gandal hannde ɓe cohli andude kono so ari wonde a yiyata yeeso ma wonko yiyata gueɗe keeɗe wawi saccirdema yimɓe noon ko ma mbaɗe sensibilisé sukaɓeɓe pindine liggaji ne goodi kadi hannde o sa ƴeewi a joguiɓe laamuji ɓe hannde o sa no ɓe guurdata ni sukaɓeɓe jiiya hannde en jiyama joni guurdata ni janggo e jaam ene waɗumen révolté gueɗe keeɗe gara hen kadi hannde Sénégal bien vrai ko ala e leydi ne deeƴi to banggue politique kadi ene gandi waɗi fitina sukaɓe hewɓe noon jaaha ko woni koye dogde sa ƴeewi ñande oya joni pattuɗo cra en wiyaɓe wonno hannde wonno ko des actrices enen daña kalata ko filan jahla des enseignants des professeurs ene jaa o ko nayiɗi no wawi de wonde ɓe ngala mecce ala kadi ɗo ko nguuɗo no sufrini eno yimɓe no guurdi toon ni hannde satti kadi jinnaɓe ɓe kadi e galleji ɗi kadi yimɓe gaccaka ndeji aɗa wonde sa wone galle mbiya ayi kaari arti ma yi ɗum waɗini wattini jowmumen kadi men mbiyawde min mbeɗa yaɓe ƴeewa way noon ƴeewa ko woni yesso men taw ɓe ganda hannde noon leyɗele ɗo dogante natti waade no wanoni janggoji tan min fof toon paati hannde min fof toon paati soɓe mbaɗi noon désert ɓe gaari ga en ɓe gara ga haaɓe keewa tukoɓe to toon ɓe ƴetta no ressource e ngaluji men e gartiga liggoro kala ɓen fuutiroɓe donc il faut yimɓe mbatta hakkillaji kadi mbaɗe sensibilisé kono kamɓe andi kam lorde Sénégal walla wadde indal walla duwaw ɗum wawa ɓiɗe Sénégal sanir a jarama Tidiane Tafsirou Seydi Thiam golle men jooɗi peewi yo guene yoɓɓe moƴƴere weltanama no feewi ɗum noon yiyande maɗa tigui nanama yo guene yoɓe moƴƴere dogen jeehen toon to Amadou Abdoulaye Dia omo jogui ɓeydol tan seeɗa garten e gallo Demba Sow Seydi Dia Pullo bisimilla Amadou Abdoulaye mi salminima a salmitama jarama Abdouwahab salmini dendam omo hettima denɗen foof denɗen e keewi ɗo de kam fof ɓe keɗima inde kam fof komi lamɗo mabɓe quoi mi salmini kadi cohram kadi Amadou Abdoulaye eyyi memana kam vidéo seeɗa memana vidéo seeɗa eyyi vidéo e kañum dey ko ene hawni seeɗa min kam mbaɗa andi kam ko ari ɗo ko almuɓe ngari hen kadi ko comme no mbinomi nani quoi c'est à dire ko fléau mondial mbaɗa andi enen sahaji ko gonga sernaɓe kam ɓe cuusmi haalde ɓe dendiraɓe ɓe c'est à dire enen en mbawa wiide hunde fo tan ko ari fo tan eɗen nawra ɗum banggue mystique banggue tan hankkadi ko no ceerno Ali Ba wiini seyɗneji walla ay ɗum noon sen jeehi ɗon tan hankkadi woni gueɗe way kono hankkadi ko mi andani holno neɗɗo c'est hol safara muɗum hankkadi quoi c'est à dire ne metti ni hay haalde ne metti hay yewtude ne metti wiide ni wonde aha ko kalɗa ko de ɗum ne ko ni c'est à dire ko hanko wona hunde windande nde ngannduɗa a faami de wiyeede wonde tan ɗum ɗo par ce que ko booluji konga walla palluji mbaɗani en sukaɓe musannaɓe dañima sukaɓe algérie naɓe tunisien ji marocain ji fof ene jaahay laaƴe he ene jaahay laaɗe ɗe kamɓe koye maɓɓe ɓe cello toon lampadousa o sapalɓe ha mbayno leydi ne ngara toon en jii tawde Syrie wanno ɗo probléme ɗe Syrien ji fof tacci payi ɗum ɗo Irakien ji fof pourtant ɓe ko sapalɓe a faami de donc noon en mbawa wiide tan hunde so ari en ƴeewat holko saabi ɗum mbasen nawrude ɗum par ce que sa nawi ɗum tan wona gueɗe sa nawri ɗum banggue diine tan walla banggue ceeɗne tan firtika a waɗi hankkadi a gaari ɗum hankkadi firti ko gasi hay goto suusa haalde hay goto wawa haalde yo yimɓe ndeɗɗi hankkadi ko gueɗe affaire sernaɓe walla ɗum ɗo en donc affaire o ko fléau mondial saɗa ɗo chinois ji nan ɗo ghanéen ji nan ɗo ala foof aduna he temedere e nogas leydi nanɗo en woni ɓe jiiɗi arde nadde amen temedere e nogas leydi donc peut être jomumen onon jiiɗon tan ko Sénégal son mbaɗi wittoji mon deggini ko affaire Sénégal mbiron Sénégal nde ko immoro ron ko waɗa nappalnaɓe nanɗo kañumen fof ko eggi kadi mbima ko karmini leyɗe min gonta hotoon nappalnaɓe nanɗo en ɗo e wuuro ngon sisiɗa to et puis ko ala ñandaɗo foti ɗo en ukrainien ji nanɗo ha mbayno leydi irakien ji nanɗo syrien ji nanɗo en donc aduna o ko ɓuuri en heewde nanɗo nigérien ji ɓuuri en heewde ɗo e leydi ndi a faami ko ɗon kan haala Sénégal donc noon kañum foti ko ƴeewede caɗele ɗe holto woni holko addi ɗum haalama hen en kaali hen ko heewi a faamide kono min mi nawrata ɗum banggue kam cheyɗeneji walla banggue ko ɗum ɗo par ce que ɗanniyankoɓe ko ɗannotono ko Sénégal naɓe ko ɓaami ɗannade nder aduna ko
ɗum ɓuri ɗum ɓooyi wona joni ko boluji kongal gila avant boluji konge yimɓe jahay laaɗi yimɓe ɗummin heddi noon koko ɓurtima holko waɗi ɗum ɓurtade on kaali caɗele ko liɗɗi natti wodde caɗele ko awannoɓe natti dande ko gawanno ko kadi kamɓe ko ɓuri en heewɓe ndewata ko murtani ko maaje murtande ɓe ndewata ɓuri worɓe kaɗata toon maaye ayi donc noon min kam mi ɓurani yidde walla ni hay sinno ɗum ɗon waɗa par ce que min yiiɗo almuɓe jofuɓe ɓurana ene ngari ene ngare laade en ngare ɗiɗon ɗum ɗoji famide almuɓe nanɗo ha mbay leydi min hay mawlude amen ñanden ko almuɓe Nicaragua naɓe ngari jama amin joni sa ari a dañata hayɗo gulla sukaɓe ɓuuren heeɗo ko almuɓe janggannoɓe ɓurani donc noon so tawi wonti ɗeɗon caɗele Amadou Abdoulaye Ly en kaala ɗeɗon caɗele Aliou Ba en onon hoto kaale yo won ko mbaɗɗon hen nodde conférence uji kalne yimɓe hoto kaale hoto mbiye yimɓeɓe yo kalan sernaɓe Abdoul Wahab Ka sernaɓe ne gandi par ce que almuɓe men ɓennima sernaɓe ne gandi won sernaɓe arɓe ɗo henne donc kamɓe ayno kaalirte ni kamɓe ko noon ɓe poti darrade kamɓe e société o ɓe gurdam hen ɓe kaala hen ɓe ɗummini hen so ziruji mbaɗi so muldaji mbaɗi jomumen daro mbaɗa ɗum ɗon débat haale e nder fuutaji ɗi yimɓe ɓe mbawa famde ɓawde kamɓe ɓe jaɓana konngol yimɓe nottoɓe kamɓe ɓe mbaɗi hen débat ɓe kalne hoto perke haɓe kalne walla ha yimɓe garɗe mabɓe par ce que ɓiɗɗo mabɓe e almuɓe mabɓe foof nani hen donc ɗum ɗon aussi mbaɗa sikki yimɓe ne poti wattede par ce que gueɗe ɗe fof ndelli ɗum donc ko noon foti yadude machallah a jarama Seydi Dia ko noon tigui guila e fuɗɗode en kaali hen hay ceernaɓe yo mbaɗa hutbaji e nder jumaji he e kalɗum e nder jammaji he yo hirjine yo jewtani mbaɗe kadi e nder plateau ji he radio ji ɗi e télé ji ɗi hono kadi ɓe ganduɗa kadi ko politicien ji ɗi dawriyankoɓe ɓenne kadi yo jaltu kaala kono noon haɗa ɗumen haalde hen saaha porfitta koye dillere sukaɓe nde wiide wonde leydi ndi ala ligguey gueɗe mbaɗ noon a jarama kadi e yaccinde e wonde wona Sénégal tan kaldeten koye ɓesguji men Afrique walla banggueji goɗɗi foof e kuuɓal a jarama dogen mbasen dartade jehen toon to mawɗo Gallo Demba Sow omo jogui konngol dokke moon hanniti ni Seydi Sow pullo jaam Allah ñalle ma jaam Seydi Kal Diallo ñalle jaam on calminama on juurama noon foof mo inde nden kalle ma goto woppaade foof ay masi ngel ɗon ngel mi salmini Amadou Abdoulaye Dia salminima mde ari jamma ko dendagal bandiraɓe jippiɓe hen ɓe denɗen goto gonɗo ndulumaji o liido o salminama o juurama Amadou Abdoulaye Ly Amadou Abdoulaye Ly kanko woni ko mbi sikko liido no ko Amadou Abdoulaye Dia o ko Amadou Abdoulaye Ly mi anda ko hen ɗon bandiraɓe fof calminama juurama Abdoul Wahab Allah jarama no ganduɗa ndeɗo toɓɓere nde de ne wayno ko woni fof kondu fiya tan umata gonga kono seɗen testi kam hannde aduna o hannde kanko fof mo irti kadi ko uƴƴu woni e makko enen mawɓe meɗen mbiyatno uƴƴu waɗanno ko so tawi yoro waɗi walla kam caɗele mbaɗi yimɓe pera daya jaaha goppa leydi ina wayno ko uƴƴu woni hannde nder leyɗele kewɗe ɗe gona leyɗele occidentaux ji ɗi ko ɓuri hen heewde noon min kam yiyandam wona Sénégal tan ko neɗɗo haali fof ne wawi rewata tan koye reftande oɗo rewanno tan par ce que bandiraɓe kaali ɗum e leyɗele kewɗe nan ɗo ne jogui caɗele ɓurde ɗe Sénégal jogui ɗe pourtant yimɓe mumen jarani noon ɗum ko gonga leyɗele kewɗe kadi kewɗe nan ɗo hay won yimɓe ummoto joni Asie gara ha ɗo e nder Europe min ɗo joni région mo gonmi koye Pas de Calais hakkude Angleterre e France ma won ujunnaji temedere neɗɗo nan ɗon yiiɗi yahde Angleterre ne haɗa yaade janata koye maayo he maayo mansi ngo ko ɓe nawala ko sabbala kara ko walla ɓe mbaɗa ɗum ɗo soji kuuji ɓe mbiya ɓe taccira ɗumen ñande fof ko yooliɓe ñande fof yimɓe ne kocce ɗo e ɗum ɗo ne jooli exactement ko hono ko woni hakkude Sénégal e les îles Canaries la eko noon wona tan Sénégal woni kadi min e yiyandam ɓiɗɗo Sénégal naajo hannde mbiɗa sikki wonko Allah hokkimo ko hokkani heddiɓe ɓe hoddi ɓe no wayi fof Sénégal ne deeƴi no wayi fof hay goto fiyaka e Sénégal hay goto ambaka e Sénégal hay goto haɗɗaka e Sénégal aɗa wawi wurdude hen no beelaɗa tawi aɗa jogui no liggoriɗa aɗa wawi liggade ɗum fof nani hen leyɗele keddiɗe ko wayno leyɗele catiɗe Sénégal ɗe ɗum fof ala hen so tawi ɗum en jarani noon heddi noon ko denɗam mo liido o haali ko mbiɗa sikki Ibrahima Demba Dia sano tesko wonde kalɗen ɗo ko way noon kalɗen ɗo nde way noon ko way noon wonde ɓe mbaɗi ɗo ko gueɗe ene kulɓini guila nden yimɓe kaali ko way noon
Amadou Abdoulaye Dia noon ya ko mum yiɗi le rationnel kono noon kadi le rationnel le mystique jadata c'est la nature et la culture ko noon way alay sago so to mema mane alay sago gane meme sabi fof wondi ko birnide hande ko wirnaki ko wirni ko noon ko Allah ko gongaji men enen aha gongaji meɗen no godi alay sago badden hen enen fof eɗen gandi ko wiyete les sociétés secrètes ay mo anda e meɗen les sociétés secrètes ne nana les sociétés secrètes eɗen gandi kadi ɗum ina heewi e banggue Sénégal Sénégal Casamance oɗon gandi l' esprit du bois ne woodi ɗum sa yeddi e sa jaaɓi fof ne woodi kamɓe eɓe kutoro ɗum kamɓe yimɓe wonɓe toon ɓe eɓe kutoro ɗum ene gandi ɗum eɓe jogui aada o ko ɓooyɗo ina saɗi ɗo waɗa kono waɗama e Sénégal hikka nde ɗum waɗande anduɓe ɗum fof kalimbi wonde ɗum ɗo wontata jam wona hunde moƴƴere holi ɗum rewɓe yontuɓe anande yummiraɓe ɓe bomɓe semedali ummoto e wuuro oɗo ha mbiyan ha don yummiraɓe mumen jibirno ɗum taccira noon wuuro yimɓe nde ndaara subhanallah ɗum ko les sociétés secrètes mbaɗatno noon wiyete ko sori baya say kamɓe le mandenge ɓe gandi ɗum kala nde ɓe mbaɗi ɗum kala nde ɗum waɗa fitinaji noddi ko probléme aji noddi ko caɗele noddi ɗum ne woodi ɗum so neɗɗo jaɓi ɗum ne woodi so salima ne woodi ala nde ɓe mbaɗata ɗum so wona hen kadi nde ɓe pelliti bonnande tigui rigui nde ɗum waɗande o nanni ɗum wona moɗon yiiɓe hay film uji ɗi ni ɗon gandi ɗum ko hunde bonde no fewi barmeji konguetenoɗi wonko haalano hen on sata kono noon hande ko jiiɗen ko so wiyama ɗum ina hen yeddinaki bandam men gonga yeddinaki heddi ko ala ko ruttata hoddiro so wona duwaw ballodiren Allah ñagoɗen Allah duwaw yo Allah baddanan en ɗum yo Allah ittanen ɗum Allah jarama on jarama kono o fi Sénégal ko o fi yimɓeɓe fof ko yaade duwa gadde waɗuno fof yahata bandam men ɗaccon hakke machallah a jaram ko ni jinmi mbaɗen yewtere nde ko enen fof ndendi nde kadi nduɗo sawru kadi ndu piyeɗen kadi wona Sénégal tan ndu fi ko ndu yaaju ndu a jarama Seydi Sow golle ma jooɗi peewi en camini hono Ibrahima ceerno Ibrahima Dieng gorko mo sadile guilanodi walla sadile gumpali gumpidanema abbi men wonde rima Puloso joni jehen toon to holi on won ƴettunoɗo konngol jiɗɗo haalde e ceerno Aliou jogui konngol kono noon Yaya Alpha Pam ardi eɗen jinno tan yettade Alhuseyni Sosoɗo seeɗa haade makko yaade dokken mo konngol ɓeyde hen hunde seeɗa garten e yiɗɓe fillade ɓe ceerno Alhuseyni So jaam Allah ñalema walla hiirema jaam hiirema Seydi hiire jaam kamɓe mi salminima mi salmini rendo ngo e kuuɓam kadi mi beltima kadi ko haala ko on fof no fewi e kadi min kam ko mi ɓooyi haalde ɗum mbimi mbaɗa haawa seeɗa mbaɗa haawa no fewi saabu seeɗa garoɗo banggue banggue Sénégal naɓe wona mabɓe aɗa yiya hen ɗo hay jangguinoɗo aɗa yiya liggotonoɓe taw ko liggueyaji moƴƴi ene mbaɗa embauché ene mbaɗa jomumen mbima vraiment ene gonde nimsa mawɗo aɗa ɗum noon ko hunde ko hunde hulɓinide joomum kadi wima ene remanno taw ndema ka ko ndema jaari ko yeeso kono ɗum foof woppi hande ne jogui caɗele no fewi banggue toon ne woppuno ko nana bona ga ala ko dañi ngam yi ɗum surtout e banggue Casamance naɓe ɗan ɗum noon mi anda kono wiyani wonko natte men mi hangar kam min kam mi natti dirtinde ɗum mi natti woɗɗinde ɗum est ce que ala ko natte men est ce que yimɓe rendo ngo men ngo est ce que kanko ngo selli neɗɗo wawi yoɓede capanɗe jeegom ujunere capanɗe jeetati ujunere capanɗe joyi ujunere e leydi ma e wuuro ma kadi goppa jaaha lawol ma min ɗon wonko yahani hen no fewi min ɗon mbaɗa ronki famde no fewi hay sino ni ala ko joɓeɗa eɗen gandi ɗeɗo laaɗe eɗen gandi ɗiɗo han kadi no mayrete ni no watte ni eɗen gandi ɗeɗo caɗele neɗɗo fota wartade hen kono sa haali
kadi renndo ngoo wiima ko haasidi eeyi neɗɗo ɗanno annda ko ɗanni ɗum kadi ɓuri hulminaade heen seydi kan jiya ko sukaaɓe tan mbiyam sukaaɓe ɓe 11 ans 12 ans 13 ans juuɓi 13 14 15 haa ene jaggeeɗo e laaɗi ene tello neɗɗo wona debbo reedu ko debbo reedu no feewi ene jogii ɓiyum kadi ene muynina o ne muynina jogii cukalel gongel fof ene jola e ɗe laaɗi an ɗum ko hunde hulɓinide no feewi jiya joomum ma sukaaɓe ɓe maaya heddo yummiraɗo wona e wayde par ce que ngadi ɓuuɓol ngol hade waji ɓe arde tawa naati e cukalel ngel on ene jeeya kadi eko ɓuri wawde warde ɗum ɓuri wawde kono noon sa yi an kam ko haalantaki kono noon ɗo tan ko banggue cellal ngal koɓe kaɗanta tan sukaɓe taw ko bebbeji wonɓe deɓo deedi jibina e laaɓi ɓe danda ɗumen ko heew ha ɗum sinno wona ko jomumen ne laaɓi deedi wonde ko ɗum ɗo ko hay goto hen yaltata ete yiyama yiitama wonani suuɗi yimɓeɓe kono noon ko nden kadi yimɓeɓe ɓuuri wawde arde ñanden on débat goto ari ɗon e dingiral amen nima sukaɓe ɓe fof kamɓe fof ɓe gaddunoɗo woni ko gabo kamɓe fof ɓe janimo ɓe mbi yomo goppi sukaɓe ɓe jaa goppe sukaɓe ɓe jaa goppe sukaɓe ɓe jaa woto kulmine sukaɓe ay probléme seydi Kane ani tiyam a jarama seydi Sow fofoma a jarama feewi gen yoɓe moƴƴere affaire nde no hulɓini no feewi eɗen mbiyanno wonde wotoya a dañata ene haɗa en yaade kono wotoya maaya kam ɗum ɗon haɗata en yaade mataw ko ɗum ɗon hannde woni ko yilli en yo gen waɗane sutura a jarama Amadou Abdoulaye Seydi Dia tokara maɗa yettima jarima o jarima no feewi o holliti kadi ko gonga hay leyɗele kadi limtuɗa ɗe woni hen kadi ko joom caɗele en ɓende kadi so tawi ɗannima kadi ene gasa ko caɗele nayyi ɗumen a jarama ɗum noon garten e bandiraɓe filliɓe konguɗe ɓe kala noon kalɗo jowɗo junggo so tawi haali yo tinno tellinami junggo mi wawa kadi famde tigui tigui joguiɓe konguɗe ɓe ma wallami hen no feewi nde wonno jiiɗa diwde hay goto jehen toon to ya Alpha Pam mo jogui ɓeydol hankkadi noon gono hen tan koye wadde hen seeɗa yewtere men keddoɗen ko hojomaji 17 mbawen tigui tigui waynodirde renno ngono hannirta ni ceerno ya Alpha Seydi Pam konngol hooti noon ko mbiɗa e Abdourahmane Kane mbaɗo nana ɗo hennane aɗa wiya yo waɗ yo téléji ɗi kalɗum yo waɗe studio ji téléji yo waɗe football ji aɗa anndi caɗele ɗe fof hannde sa ƴeewi communication Sénégal koko waɗa monopolisé ay ñanden woni yewtere wotere nde jinnomi nawde haalirde Agnam jinnomi haalirde Bossé aɗa anndi ko jaabiɗami sa yeehi toon to RTS wona yewtere fof ɓennata sa yeehi toon to Tabalde wona yewtere fof ɓennata sa Tabalde ko maître Malick Sall Bosoya ko Farba Ngom Pete ko Abdoulaye Daouda Diallo sa yeehi Horko Jeere tawata toon ko Abdoul Karim Sall kala ko faate communication koko waɗa monopolisé kala ko wiyete oɗo ko jonguro koko waɗa monopolisé aɗa yoɓe 50 000 francs par mois deƴƴu koko welimi kalta bon radio ji ɗi o jogui ko cahier de charge téléji ɗi a yi hikka no foti laabi signal Walfadjri kuppa na ko welma kalta ɗum waɗi noon eɓe jiɗi haalde kala jontaɗo kala kirowo ene yii ko jiiɗen ko felewo mo ganduɗa ɓurɗo bonde hande e oɗo aduna eyyi naam leyɗele ɗe keɗɗen ɗe eɗen darde Sénégal ko witinir mo ganduɗa ko Afrique ko gonga Sénégal naaɓe noon nde wonnoɓe taga koye haala hay goto wawa hadde ɓe haalde ɗum waɗi kasoji meɗen fof hande koko keewi bon naam hay goto min mi yaadani e noddogo violence naam mboɗo yaade miijoji Ousmane Sonko kewɗi jafoɗaɓe naate goɗɗum kono noon
wona mi yaadani violence kono noon sa ƴeewi tan yimɓe ɓe ene jiɗi haalde oɗo phénomène kono noon kala jogiiɗo hannde geɗal e nder leydi sénégal koko wiya reen hoore ma wonko kalta tan joni bafal ma fugge par ce que a pentirte a fatirte e ɓeya wat goniyankoɓe ɓe kono noon kala gonɗo e sénégal deƴƴiɗo e kalɗo goto fof ne yiɗi haalde joni noon eɓe mbima jangguinowo joɓeteɗo 400 000 fottude muɗum ene lelo e beddaji New York walla e beddaji Espagne worema ko yatirde caggal ko gonga nde wonno sa yoɓeteno ko 400 000 300 000 a miijota ko yaade Nicaragua walla yaade laabi ya wawa wonde won pos alay sako mbawa jogade hunde seeɗa joni noon jawa sababude a yi Yaya Alpha onon mawnide janggani tarani an ka janguinowo kañum yeehi to janggani tarani waɗani haydara mayi huuɓe ene limne yeɓe tele ne yara jamdala tan mbiya oɗo kay so wawi dañde to sabba naggam mo somi wima ala reen hoore ma o wima tawi ko reen hoore ma an goɗɗo to no arta ay mi wino nane e kongulam mi yettoyima New York emi firti New York wona gotol mi yettoyima Espagne emi firti wona gotol hande 99% ko ari koko leli eyyi ɗum noon caggal ko ɓeydol tadi mi haali ɗo Allah jarama on jarama jewte ɗe ne mbaɗi fayida no fewi joni noon kaalirowo ni fof mo renaji tan sikka ɗum mata go jomum mata woni ko yaade contre laamu walla contre parti non ɗo ko dinguira men privé ɗo wona privé de bam aɗa andi noppi kodde député ji ne nodde en mbiyen kettima ministre ji nodde mbiyen kettima min kettima voilà ete yewtere men ko direct e radio ji online ko kettitede ko direct hello Facebook sa yiroma taw tan yewtere de joni so nde gasi joni ma tawoyde YouTube mi heeɗima Facebook mi waɗi direct gonga ɗum noon eɗen voilà a jarama en calmini Abdoulaye Bayla Bachir wondude Demba Guiro ko noon kadi Hadja Hawa Hammadi Dabo e ɓen ko abbi ɓen joni calminama jarama ɗum noon tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen nayi han kadi keddoɗen ko ma jeenayyi kono hatta ma en ciftin ɗon yewtere men hande woni rogere nde lowɗen ko caɗele ɗe jiiɗen hande e ɗeɗo hende ɗanle ɗanngal kam oyde caɗele gila to nelaɗo wino ɗanngal ko taƴere e nder lebte ɗen ɗon lebte kam eɗen gandi neɗɗo so woni ɗanniɗo wasata medde e majje nde wonno nelaɗo haaldata beelaɗo fittanu muɗum koko Allah longini nelaɗo ko ɗum woni nelaɗo haalata kono hande en jii caɗele ɗe no ɗe mbayni yimɓe gudda jeeyirɗe mumen ɗe dañanno hen ne cuuri hen gudda jaha naata e maaje ɓeɗo gudda jangirɗe jaha naata e maaje ɓeɗo henne jinnaɓe kebla sukaɓe men jaha naata e maaje namdal men noon woni ɗeɗo henne maaje maayo mbiɗen ko waɗɗani mayde kono laana elle ko lakaratindi ɗeɗo caɗele fof so tawi ndendi neɗɗo joli hen a anda ɗo paaɗa aɗa ɗamini kam ɗo paaɗa kono noon a anda hoto ndewata ha jettoɗa toon beele ma daɗa ha jettoɗa walla daɗata kono hatta sukaɓe hande nguɗo polɓugu ngal ɗo pellital e nde ɗo wartare nde ɓe jogui hande ko hunde hulɓinide wadde holko saabi ɗum beele ko ɗanniyankoɓe kañumen garata ina jewtanaɓe wona jewte ɗe ganduɗa ɗen ɗon jewte ne kaɗaɓe ɗanade ha hankandi ha jaranaɓe ƴettude ɗe ɗon laaɗe jafo ɗon beele ko ɗanniyankoɓe kalata ɗiɗo haaluji ha jaranaɓe ƴettude ɗe ɗon laaɗe walla gandanɗa ko jinnaɓe wonɓe toon ɓe mbiyata sukaɓe on pirtani haɗo on firtude ko on ɗannaki giƴiɗa mum fof ko ɗanniɓe walla ko rewɓe ƴaɓateɓe ɓe walla reseteɓe ko ɓen mbiyata so wona ɗanniyanke jotodirta e muɗum walla holko saabi ɗeɗo henne gueɗe
goto hen fof addi hen yiyana mum ko ɗum woni toɓɓere meɗen hannde ɗum noon ko kedduɗen hojomaji ko kala joguiɗo hen konngol bisimilla muɗum mbawen tigui tigui hono artude hen no hannirta ni holko saabi holko duñi hande ɓesguji meɗen e ɗeɗo hende ɗanle ndewani lawol yimɓe ne jaaha ene maaya jamma e ñalawma subaka kihiɗe e ko hunde hulɓinide ɗeɗo caɗele ene foti yewtidede sernaɓe yo jewtu hen mbaɗa khutbaji ɗi nde wonno khutba firti ko ewnal ngo noon ko e joljole jolɗe e nder rendo ngo jolɗe tigui tigui e nder wuuro ngo eko abiti hen ko ɗum ɗon foti waɗede khutba yewtude hen beela ko daña ko waji kono palatoji ɗi kadi yo yimɓe dañ koɗi mbasi yimɓe ɓe wonɓe to ne jewta politique ɓe yoɓe kalne kadi caɗele sukaɓeɓe holno ɓesgu jaɓɓorte heddo e nder leyɗele meɗen tawa ɗalne mbaɗini mbaɗani ceerno Aliou Ba ne jogui hen ɓeydol dokkenmo seeɗa woda ko meeɗi hen Amadou Abdoulaye Dia mbeɗen andi hen ɗemgal ngal koko ngati nde wonno kankone kadi omo jogui darde tidde ko fewte ɗanniyankoɓe saabu oɗo saaha joni leppi makko kewɗi keɗama jettoro faade makko sababu ne jaɓɓade mo ɓen ɗanniyankoɓe wadde kanko wonko faami hen so nden rogere jooli unugal makko bangal fayida o lujorto ɗum jehen toon to ceerno Aliou Ba dokken mo konngol woto ko ɓeydi hen seeɗa gartinama Abdoulaye Dia Seydi Ba ko mbiɗa Abdoulaye a jarama nden kalema aɗa andi phénomène oɗo gasan taw ko gasan taw kadi sukaɓe ko waɓe découragé kadi yimɓe yahoɓe heɓe waɓe découragé leydi ndi won kaldanani e Tidiane Tamsir Thiam haali nani o haali ko gonga Afrique o fof ha hedde français fof Sénégal ɓuuri serde gurdam hannde te ɗum ko état o waɗi ɗum ala baɗɗo responsabilité ɗum so wona état Sénégal par ce que ko taxe uji ɗi ɓe ɓeydi ko taxe uji guilay carburant guilay essence fof ko ɓeyda bon so tawi ko neɗɗo goto jogortono galle aɗa wurna yimɓe nogas sa natti wawde wurnude ɓenɗon ɓe gurnanɗa te ɓenɗon ngala golle ɓenɗon sa entaki ɓe jahata boni mabɓe ɓe ƴeɓat no mbaɗi ɗum kadi ene jeeya hande leydi ɗiɗo sa waɗi ɗo micro territoire leydi a wiyat leydi ndi cikkata koye darga yimɓeɓe goni a suusa huɓɓude oto ma jalta sa darima e place ko temedde yimɓe taratoma goto fof ene ñagoma wertode mum ala ko joguimi ala ko woni galle ala ko woni galle ɗum ɗon noon so leydi sifirima noon ene hulɓini te jiiya laaɓɓe ɓe ganduɗa ene ñaajiri auto ji dañoji 200 millions ɓiɓɓe men ne jaari auto 200 millions e leydi tokotiri wani ni bon neɗɗo jogo 3 poste jogo 4 poste neɗɗo goto jogo poste uji 4 aɗa wiyaɓe lewru 10 millions aɗa wiyaɓe lewru 5 millions te ɓeɗo mbawa dañde hayɗo golli ɗum ɗo ko laamu ngu e min to banggam mboɗe fela laamu ngu a poti ƴewtade sarta l'état o ƴewto ɗum ɓe gusta faire l'état ɓe gusta faire l'état o ɓe gusta poste uji fawdirde poste uji gona maire wuuro moon gona député gona ministre ɓe gusta ɗum par ce que ma yi gonɗuɗo e ministére liggoyen tawa ala liggey moƴƴo dawat tan ko planto tawa an aɗa jogui poste uji tati ɗum kadi bonande ɗum ko bonande te ɗum ɗo fof hen poste fof ka joɗete ko joni noon holno jangguirta daña diplôme aji muɗum a wawa fof dañde golle e leydi he ala fof ɗo mbaɗa dañde golle a wattake financé financement ji ɗi kalata ɗo henne ɗi fof koɗi penale par ce que sa jaaka e lande a heɓata hay sa jeeyama e lande ɓe dokkatama ko poɗɗa hebde so tawi leydi waɗata ko par parlo kala mo wotanani min ngala e ma haaji kala ko région mo wallani min ngala e ma haaji ɗum ɗon so tawi ɗum ari e leydi bonni kadi ɗo président Macky Sall ndew laamoto Sénégal wonko haalno ñande ɓe pawti bande muɗum o wi Sénégal wawa jogaɗade ɗo e nder Sénégal ene yeeye litre essence 850 malne yeeye 600 kanko haali o wi ɗum ko gouvernement fawi taxe ji yoggo taxe ji ɗi itti hande o ɓeydi carburant hande litre essence ko temedde ɗiɗi guɗɗi nittirɗa e minen ko essence min certa ko guɗɗi nittirɗa e litre essence te Sénégal mali ha jo kalten ɗo henne litre carburant essence yettaki taw ɗon te mali ala port bo ɗum ɗon so tawi ɗum ɗon fof o phénomène ene leydi kamɓe yooɓe paw taxe uji e population ha tampa ha yimɓe natta wawde haydara te kamɓe ñande fof mo jiiɗa fof ne ɓeydo population lambda o ene maaya ɗum ene jeeya e probléme aji mystiquement o kadi no gal demba ni eyyi ɗum ko gueɗe men aadaji meɗen eɗen jogui aadaji ɗi ganduɗa hoorema koɗi gonga ko bidaji goɗɗi e affaire seyɗineji affaire jinneji affaire to bool honga men kono kam bool hongede kam ko e Sénégal wona Ousmane Sonko fuɗɗi hongude bool enen Fouta yiyat bool ñamirteɗo yimɓe kippi ɗum taw ko tas ene piya ene konka Fouta enen fof eɗen gandi pijilloji rew wona kippata ko tasaji ñamirteɗi ene konka bon tagui Fouta wasde dañde gawri on continue bon ɗum ala fof ene saɗi debbo mo hongari ceerno Aliou
an taskeji mbiyataɗi an meeɗa yoɓ taxe an aɗa jogui joguiɗa ko bureau maɗa yeewiro aɗa jogui bureau aɗa yeewiro a meeɗa yoɓ taxe an hay biro a yoɓan taxe de ceerno Aliou codata kaɓɓel ngel ko capanɗe jeeɗiɗi mbuɗo jeeyata ɗum million a meeɗi yoɓ taxe an minen kadi ɓuri yoɓ taxe par ce que minen komin martinde Sénégal komin dokkitata laamu ngu haalis jogui muɗum ko wona tan ko liggorɗa ko aɗa yoɓa taxe ji aɗa sooda ko cotta ko foof narta koye laamu kese laamu jarama aɗa yoɓan ndiyam bo so wiyama min jaɓani taxe aɗa andi kamɓe kadi goni ɓe jaɓani taxe aɗa ñama riba bo ɗum ɗon noon so tawi wonde population o hannde onon ɗaniyankoɓe woɓɓe tagga leydi ko nelduɗa ɗo fof koɓe kuppate leydi ndi il faut ndi safre Sénégal koko ñawi Sénégal wonde hoore jarama ɗum noon a jarama mbeɗa andi hawnaki Ibrahima Déme Dia artoya hen ya Alpha Pam hawnaki artoya hen ko jewte meɗen ko jokkata inchallah ceerno Aliou Ba yelotoɓe de komo Allah faabo kono eɓe keewi ɗo joni galle men ɗo joni so tini ko ɗo gonɗa joni sa tellima tan jeere wonde sara ɗon de ma taw ɗon hewɓe ne cakki juuɗe mbima wonde ya wor ko mbaɗanɗa ɗumen e beela ala ɗon 1 euro ko nandi hen ko yelotoɓe caɗele ne goodi kono noon kadi to banggue kadi fawodire postoji to toni kadi so gonga ɗum ɓurti no fewi neɗɗo kam yo woy meeɗani kono kam yo woy harani kono woto woy meeɗani kono o jogui postoji 2 3 4 e jaaɗo ha yeehi retraite on kam vraiment jogi foti ko foftade heddiɓe jokka golle ɗon kam mi mbeɗa weltanima ɗon a jarama amin haala jaɓɗa seconde goto a yimɓe soɓe goppani ɗiɗi ɓe mbaɗa pucce e nguɗo laamu ko laakara faade il faut ko yimɓeɓe kalnaɓe gonga par ce que neɗɗo wiyetaji tan ko laamu ko wela fo yo wat par ce que an a laamiraki aɗa jeeyi yimɓe laamoriɗa ka laami population poɗɗa ko kaltinoɗa ko pewna ko ɗum nawata leyɗele ɗe yeeso onon leyɗele ɗe gonɗon Italie ɗe hannde kono hoɓɓe mais duwaji moɗon noon dokke ceerno Aliou Ba Allah fati caɗele so wona sernade sernaɓe joɗeteɓe wonɓe leydi ɓe ala noon oto mbiya noon saabu sernaɓe kamɓe goni rontuɓe annabaɓe e dow leydi noon nelaɗo wi jarama on jarama en camini mawɗo Mamadou Diallo gorko gonguel e bagareje ko joni no yetti ne gasa taw yewtere on ko daɗimo kono ko ɗanggal haalteɓe ɗen ko faami hen jehen toon to Amadou Abdoulaye Dia wonko yiɗi ɓeydu hen ceerno Abou Dia wonko mbinoɗa ɗo mi famani noon mbaɗɗa tan ko a doob tan ko alkuli mbaɗɗa mi anda ko jiɗɗa haalde tawi ko namdal joguiɗa mi anda e kono hade nden hadema laɓɓitinde namdal ngal jehen toon to Amadou Abdoulaye Dia seydi Dia ko mbiɗa eyyi min kala men tan kam ko ɓen ko ardi fof kam aɗa andi eɗen keewi haalde eɗen kaala kadi moƴƴi saahaji taw yimɓe ko kala ko ene wonta gollal ene wonta kadi hunde ko laftude ceerto ɗum ɗon kadi ne walla en e ko yettere Allah tan caggal sukaɓe meɗen arnoɓe e leegal men wonɗo mbawɗen dañde nokku ganduɗa jaaɗen tubboɓe nam ñaaguiɗen ɗumen nokku ganduɗa taw jomumen ne mbawi janggude hen ɗemgal ngal ko hanki ɗum fuɗɗi jogui hedde élowaji 20 ha 50 ko sukaɓe meɗen ganduɗa hanki fuɗɗi mi wona jangguinomi mi wona haydara ko karantagal e ballal kadi kamɓe tubboɓe ɓe gaari kadi ɓe gaddinimi ko cohluɓe foof ko ganduɗa mbaɗa wawa wallude sukaɓe mbaɗen e mbawa janggude alphabet anglais janggude limore donc noon ko kaala hen ko mbiyeɗen yimɓe yo janggu ko enen koye men gona jangguinoɓe kono karantagal meɗen tan eɗen mbaɗa hen eɗen ballodira e jomumen haqqe ko gandal joguiɗen ngal eɗen jiilo fecciɗe ɗum e rendude ɗum mabɓe donc ko ɗum ɗon wawata ɓamtuden ko ɗum wawata nawde yeeso kala keɗen kaala ya taw hunde nde ganduɗa ɗimen mbawi wacce ɗum hunde ko neɗɗo wawi memde taw wona tan yewtere alay saaha jewten tan ha ɓeɗɗo cukkiro gorko jokko haaju yumum so wiyama ar wallu walla ar won volontaire ɗon kadi ne manque meɗen manque rendoji meɗen en kaali haala ñanden haala corruption haala hunde foof ma joɓa kam ma mbaɗna yo won ko mbaɗɗa a faami cabboɗa e jogdi Allah ndi ɓuuri hewde ɗum ɓurata kadi donc ɗum ɗon kadi ne wawa wallude ne wawa ɓamtude machallah e ɗum tan jinnomi kam teddinirɗon e haalande ɗum ɓeydande ko heddi ko en kaali caɗele en kaali fof kono alay saago kadi sen kaala caɗele mbattidorɗen solution ngaji mbattidorɗen hol peeje poɗɗe ƴettede min kam feeram Abdoul Wahab Kane ko an mbaɗen feere nde weeɓani kono noon ayi Cheikh Oumar Dia o yimo yalti joni kono ay Cheikh Oumar Dia wonko waɗi ɗo en hunde tesketede ko hunde kadi fonde teŋcinede ummade wara ɗo en liggo
yaha leydi mum waɗa toon hunde ene waɗa toon ne yahna acca lebbi jeegom ko walla ɗum ɗo fof ne wona toon ne wonda e galle mum ne wonda e koreji mum ɓe jiya yimɓe no gurti alay sago enen Abdoulwahab Kane enen ko kaalaten ko ken ɗanniyankoɓe ɗe hoto jejjiten koye meɗen ɓe ngari e ɓena tawa e ngal suka men nana ngal handiraɓe men nana ngal ɓiɓɓe men nana ngal babiraɓe nana ngal enen ne en goni ɗo duuɓi nogas e joyyi aɗa andi kam neɗɗo so jim duuɓi nogas e capantati hankkadi koko yagare tere ceerno Aliou Ba ene ɗannima aduna fof ay gatti yottima donc noon ɗum ɗon ko yeruji ɗi ganduɗa Abdoulwahab Kane eɗen poti wadde ɗiɗon sacrifice aji enen ne wonko keɓata wonko dañata alay sago annen mbiya min de gandal ngal Allah rokkimi walla ko dañi ko walla dañal seeɗa dañi ngal yomi mbaɗen feere organisé holno duppirtoɗen enen hooten ko mbiten yimɓe hoto garet ko yahado enen eɗen gacca eɗen ƴeewa ko joƴƴintaɓe ballen ɓe holno ɓe jooɗiri ala hoto neldu million ngaji mbiya liggoɗen ummoto kay an tigga ha muusa ngara egga paata wona eggani ko ka ɗanninoɗo mbasa yejjide ɗum hoto keesma acciri an ya accu taw aɗa wawi wooda ko firtuɗa so goto men fof waɗi noon tan wasata ma wood ɓe paabiɗen ma wood ɓe kaɗɗen ɗannade par ce que eɗen mbawi huccide joomum jooɗoɗa mi jooɗo mi wima ayni mi yeehi mi acci mi dañi dañal sa liggima ɗo tan ma dañ donc gaare balle kam mbaɗ acciri gaare ballodiren liggoɗen jooɗoɗon mbason ɗannade min ko nder ɗum ɗon woni feeram ko ɗum ɗon mbatten haqqillaji tawana keesuji meɗen nawte Afrique eɗen ƴewande kaalisaji mi woni ladde duuɓi no ala tun ceɓaten kaalisaji muɗum jaaha e banque uji majja toon ronke andude holko wonno taw sukamu ngala toon gallum ala toon eɗen gandi ɗum ɗon fof waɗi donc mbatten haqqillaji e koye meɗen enen anniyankoɓe mi salmini a jarama Olio o Abuja ko seeɗa Abuja fondu bisimilla gueɗo e on calminama on juurama on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere kuuɓal e ko minne jinmi ɓeydu hen tan koko ɓinguel baba haali ko Amadou Abdoulaye fatmi ƴeewa hokkami wala bisimilla micro joni so caɗele mbaɗi poɗɗe rutta tan koye men enen foof ganden caɗele ɗe gooti mbasen tan goto fof dogde responsabilité wiya ko probléme aji ɗi gummi koto kaari walla probléme aji ɗi gummita kaari ganden ɗiɗo probléme aji ko probléme aji men enen foof so fulɓe noon mbi so goto fof waɗi ko foti wadde tan yaama felore majja maaya kono sa wonti so wonti an jofoto goɗɗo mbasa felde hoorema kanko ne o joofoma wona feldema goɗɗo kadi wona felde goɗɗo han gaddi gonte tan koye felodirde fatimata gulaɗi ɗum ko woni gonte tan koye felodirde koye meɗen ɗum woni tawa ala ko gasi haydara a joofotom tan min mboɗo joofoma ono joofo goɗɗo ɗum noon tagui caɗele goɗɗe oɗo saaha joni ɗe goodi ɗe probléme aji ɗi nanata laamuji ɗi nanata enen ɗanniyankoɓe wonɓe gaaɓe nanata aroɓe heddiɓe toon ɓe nana waɗoɓe politique ɓe nanata waɗanteɓe politique ɓe fof nan toon probléme aji ɗi ala fof ɗo ngala hen heddi noon ko goto fof tan yo wat ko foti wadde ko so waɗi ko foti wadde ko tan yama on saaha probléme aji ɗi ndeklo enen ɗanniyankoɓe eɗen mbiya hoto yimɓe gar hoto yimɓe gar hoto yimɓe gar ɗum hatta yimɓe ɓe arde walla eɗen mbiya ko laamuji ɗum ala ko wawi gaynude laamuji haydara ɓe gandara laamu kay waɗi wattini ɓe gandara mbiya laamu haydara waɗani ɗum haydara ala gaynaka walla wiide ko babiraɓe wonɓe toon ɓe ko ɓen mbaɗa saabu ɓen ittata kalisaji men ne dokka sukaɓe mumen koye ko probléme aji koto mabɓe gummi walla probléme aji gummi koto seeren ɓe mbaɗani khutbaji ɗen ɗon gueɗe fof ko way kono suudde ayiba hoore muɗum ni ina joofo goɗɗo sa joofima goɗɗo tan goɗɗo o kañum nene wawi jofde firti ko hankkandi ko ayiba ɗi carot tan tawa ala hen ko gasi l'essentiel tan min guilay guure men ɗe tan exemple ha heeɓi mairie ji men ɗi ha heeɓi laaɓe men ɗe so en mbaɗi gollorɗe to min to exemple joni aɗa yiyi joni yimɓe ndendina fodde temedere million walla capanɗe 2 million walla capanɗe 6 million ɓe ndenda ɗin ɗon million ŋaji ɓe mbaɗa juma en jii ɗum walla mbaɗa poste santé walla ɓe mbaɗa école walla ɓe mbaɗa ɗum ɗo taw ɓen ɓeɓe jangguinta ɗo de école aji he so gari ha ɗum ɗo fof battinte koye ɗannade jalta leydi a tawa joni sa calcule joni on ɗon école kay waɗirtuno ko yo yimɓe janggo so janggi mbawa naftude koyemen nder leydi he
wona ma naftude men walla so yimɓe ina njuula kay yataw ina jogii ko ñaami ko jeyɗi juma kay so waɗama seɗen jaaha eɗen juuloya juma yataw kay sen jeeyi to juma to taw deedi min ɗin keewi on saha hankkadi haqqillaji min ɗi gonat tan koye Allah kono so wonti en jeeyi to juma to sa yeehi juma sa arti ala ko ñamɗa walla janngo ɓiye nan udduma nder suudu wima ko ma jeeya galle walla ko ma jeeya pucci walla ma jeeya mbabba ina yaha ina yiiɗi yaade Nicaragua ɗum ɗon ko probléme firti ko an sa yii to juma toon haqqille ma wonata eko ndewata sabu wiya ko neɗɗo saɗa juula ya concentré e Allah ya concentré ya tawnu concentré ɗa taw ala ko wawi jolde e nder ɓernde ma ko faati aduna hankkandi sowona alliyankagal ya wat kala kaɗa juula ya wat juuluma ngu juulata ngu ko ngon woni wattande ma juulde ya moƴƴin sabu anda ɗon en ndi juultata gongol tawa ma yi taw aɗa moƴƴini juuluma ngu sa yi taw yalla joni noon ɓayde ko noon wiya enen fof la poɗɗen ko ƴettude responsabilité ji koye meɗen responsabilité koye men guila e guure men ɓe hannde ala wuuro ngo ganduɗa hoore men ala kees pourquoi en mbatta gollorɗe pourquoi en mbatta en kuccata e ndema mbaɗen transformation ngaji a faami so lamɗo ari ne sawi kaalis ina wiya ne hokkuma individuel en hokkami ga individuel mbiyen lamɗo min jiiɗa ɗum an ko an woni maire walla ka député walla ka ministre walla ka naggam min cohli ɗo ko waɗaneɗo ɗo sambo touba somin ndemi min mbaɗa nder heen saɗa wawi waɗande min ɗum min gonta e ma sa wonde min gontani e ma min nden kartami komin kolluma jiiya ɗum tan min cohlani aɗa itta ujunnaji jeeɗi hokka waɗa ujunnaji jeegom nafta walla gaare tan auto ji luwe yimɓe jolne heen ha heewa tan no ñalla hirsanede gayna ñaama elle ko baali laabi sa ari min ko guest tawata min golla golle amin walla tawa min transformation ngaji amen usinaji amin mbaɗa transformation saɗa sohli min noon ala probléme minenne min cohluma par ce que ko juuɗɗiɗi toon dital laaɓa a waɗanta min sabba naggam komin cohli wadde ko minen de min cohli probléme aji machine walla emin jogui probléme aji collecteur walla emin jogui probléme aji transformation so min cohli machine naggam emin cohli ɗum waɗa transformation komin ndemata ko walla komin ɗikkuto walla emin cohli sambo pouvoir min mofti lijumaji amen par ce que saaha so période fof jo exemple période soble o a soñat o soña période soble o soble ɗe gonɗon gona e ñolde janggo e jaam soble gasa yimɓe cohla soble taw e kilo goto e temedde jeegom taw noon ina wawno moftede kilo o soode prix moƴƴo tawa leftani sodoɓeɓe e sodanteɓe taw kadi jarama seydi dia a jarama no fewi hani no ari law seeɗa ɓuura yajnade saabu a naate ko wiyete koye économie no fewi e en kaalin ɗum ni ko banggue jamaji ɗi jumaji ɗi million ngaji batteɗi hen ɗi walla milliard uji ɗi eɗi mbawno wonde gollorɗe ma hen juma porka e doole meɗen kono noon goto fof wiyete ko Allah waɗanta suudu Allah noon ko gonga ene foti toppitede kono kadi koma jaam waɗi nde jama juula golle men joɗɗi e peewi waktu men koko gasi ha laaɓi cer kadi futuro yoni ga e mataw ko ɗo tan mbawaten waydirde e rendo ngo e jaaha toon to Abba Sarr omo joguino konngol e o tonguira on ɗon banggue tan hankkadi en mbaynodira e rendo ngo ha kadi ñande wonde so weeli gano Seydou Sarr saɗi hetti hen jaam Allah hiirema minen kam futuro yoni ire jaam Ibrahima ire jaam Abdoul Wahab mi salminima lawol gongol kadi en calmini intervenant ji ɗi foof bon ko weltade tan e ɓeydade kadi tengtinde haalaji kalan nden sababude hande jamanu ko jamanu mo kulɓiniɗo e saaha o vraiment ko yimɓe no ɗannirtoni ko gonga ɗannule no godno mais hande réseaux sociaux ɗi wonko ɓeydi haqqillaji yimɓe wonko ɓeydi e gonka yimɓe ko taw ko côté négatif e hay so tawi ne waɗi côté positif manam côté positif o woni hande ko joguiɗon ko ndeɗo haalirde kende haalirde nde ganduɗa hoorema vraiment ko en ligne yimɓe foof enen kutoro ɗum ene naftoro ene daña hen gande kono ene waɗi côté goɗɗo mo ganduɗa hoorema ko côté négatif ay on côté négatif goɗɗo wonko bonni e nder rendo men ko ganduɗa hoorema sen ɓurani tinnade hettade ɗum sattata alors ce qui fait que maintenant ko wallata en ko woni min to jiɗmi tan vraiment enen fof ɓeyɗen hen ɗi mbaɗ ese woni yo jewte mbaɗen sensibilisation yo ɓeydo yo yimɓe gandini ɗum ɗo ko ɗum fléau ko ɗum danger a faami yo yimɓe eto ƴewde hol peeje peccoɗe puɗɗi daɗede belma yimɓe mbawa artude e rawuji ɗi dutto e koye men mbawa vraiment wawde naftude nokkuji men sababude hande c'est vrai hande caggal leydi ndi eɓe jogui une population vieille
pour yimɓe ko ngara ko gulelde ngullukat tan kamɓe ɓe gañani yimɓe ngarat ko mais yo yimɓe eto ƴewde quand même eɓe so tawi ɓe jiiɗi yimɓe ngara yo mbat mettre en place laabi ɗi gandanɗa hoore ma ɗi neɗɗo en wawi rewde hen en toute sécurité taw wona e maayo ngo par ce que maayo ngo so Allah ko laawol ngol gandanɗa hoore ma ngol vraiment an aɗan yah mais aɗa laaɓa a anda ɗo jahata ɗo hoto paɗa hunde laaɓaɗa aɗa laaɓa à 50% aɗan jole laana aɗan yah aɗan oɗo 50% mo jolɗa o laana aɗa yah a faami aɗa andi fittanuma nen fawi e table ɗo donc pour vraiment éviter ɗum ɗon fof éviter encore étude par ce que a yii ɗo mi haali nane mbimi e won jeeya jimna janggo jangguinowo école ene yoɓe plus de 500 000 francs woppa 500 000 muɗum naate laana aɗani kay on kam koko warti so ala vraiment joni noon wonko mawɗo goto naɗɗo nani haali haalkane jari woppude hakkille hay so tawi ɗum wona ɗum ko jottuɓe ɓe jogui konngol ɓe mbiye say wohul dëgg wonta yakkana helde no bonna hakkille no feewi ayi phénomène garɗo e Sénégal o manam konngugol politique par ce que ndo honga ko addu ko caɗele fof won seeremɓe yaltuɓe mbi e won aha oɗo de ɗiɗo ɗum ɗo oɗo bonoman no mbaɗo ɗoyti ina teska kala nde waɗno wonande ɓe tawaka wonande ɓe ganda mais yo yimɓe teskitu a faami yo layru ma heew accident ji ma kew combien d'accidents waɗi nder Sénégal taw ko accident ji baɗɗo danse combien de personnes nen mbaɗa périr e nder maaji ɗe bandiraɓe ɗum ko hunde jarde accude hakkille yo Allah wallu en yo Allah hokku en nande faama yo jewte baɗɗi ɓeydo yo jewte baɗɗi ɓeydo ha rendo ngo wawa andude goto foof wawa rentade ɗum ɗo foof addan men ɗum ko wasde rentade nen hen yo Allah waɗa en jaam seydi kam mi salmini mi juurima mi ñaguima domnidi do assalamu aleykum wa rahmatullah jarama jeydiyanke meɗen Abba Sarr toon to Pindi Radio o wi yo waɗe sensibilisé e nder yimɓe he oɗo saaha joni noon ceerno Sarr wodi ko sensibiliser woni yaade e yimɓeɓe ina haalanaɓe tigui ko naftaɓe no hannirta ni hon on saaha so tawi waɗama ƴeewe ko wiyete ko budget waɗe hen so tawi budget o addama gam sensibiliser baɗanoɗo o e on ɗon budget heewi ko sansede o watte goɗɗo so tawi no woni sensibiliser noon ko budget gotaɗo o on ɗon faareɗo foti faareɗo kono ala enen hay so wiyama joni affaire yo leyru yimɓeɓe yo daro hen darde tinde beele tigui maaje ɗe mbaɗe dadiɓe ndena ɗum no hannirta ni budget ji mbaɗe hen ngaaluji kewɗi mbaɗe hen ɓen ɗon ƴette mbaɗe ɗon dokke kaɓirɗe tinno beele gono ɗon kaɗa yimɓeɓe yawtude kono aroɓe ɓe ko ɓen ɗon kadi jeenata ɓe ngaaluji kadi ɓe gacca ɓenna saabu ko hunde hulɓinide ina foti wattede hakkille no feewi ɗum noon Seydi Sarr golle ma jooɗi peewi ne gasa taw ko ɓeɗo tigui ƴettuno konngudi gam yidde jolde hen ñagamo yafuya so tawi won jinnoɗo jolde kono yewtere meɗen gaasi ha laaɓi en ɓeydi hen fodde hojomaji 16 wadde ko ɗo tan mbawaten waydirde e rendo ngo no hannirta ni janggo waktuji no gasɗiɗi tenggude ngo e nder dongre Europe ma on jokkodire Ibrahima Demba Dia yaadude hono gomugu kala e kuuɓal no hani tingral fulfulɓe e yaddiɓe muɗum kono kadi may jokkodira kadi musidɗo men Yaya Alpha Pam gorko mbahne juuri toon to radio télévision fulɓe international no hannirta dani ɗum noon tedduɓe hettiɓe yewtere men dartode joljole ko ɗo pawɗen feeɗi ndu ha dew garo ma en jokku golle no hannirta ni jiiɗino musidɗo meɗen Abou An e joole hen no hanniri kono oɗo saaha joni o holliti o woni ko golle noon jogui galle ko hen tigui neɗɗo wawa wadde balle tedduɓe hettiɓe ala ko yajanten so wona tigui garen e yettude dendagal wonɓe ɓoggol en cammini hono dingral pulago ya Alpha Pam wondude musidɗo men Amadou Abdoulaye Dia weltama no fewi hande waɗi ƴoga jurto nde wonno ko rogere makko tigui lowano hannirta ni kono kadi en calmini Abda Ali Dia calminen Abdourahmani Aw ko ɗon tawaten Fatimata Aliou Dem ko ɗon camminten musidɗo men Abou Dia gorko mo Fundu bayraɗo jewnaɗo machallah en calmini hono Abou Sek ko ɗon calminta kadi musidɗo men bayraɗo jewnaɗo woni Abou Momo Gallo calminen ɗon sohna Khadijatou Salif Diallo kono kadi en calmini hono Aissata Simo Garli ɗon calminten Yero Ba joom gotiri o salminama jurama kono en kadi en calmini Amadou Guissé ko ɗon calminten Tidiane Tafsir Thiam joom kurus ƴettata konngol noon o heewa ƴettude konngol kono noon kala ko yawti ɗo ene naata nofru ndu en calmini ɗon kadi gallo foye kuuɓal
calminen bani men debbo Aminata Tumbu ko ɗon calminten Ceerno Aliou Ba e kolat online kala e kuubal en calmini Cheikh Oumar Dia gorko mbahe wendu jeeri e haala makko haalama ɗo nane gollal makko bangal fayida ngal o gollata toon to leydi meɗen Mauritanie kono kadi goram yimɓeɓe kadi hen saaha ganda holko woni gollanede en jii golle makko ɗe wonno toon baɗɗe fayida kono kadi en jii kadi caɗele ɗe o heɓno hen e tawi gandanɗa holno kanko wonno anniya makko ko gam firtude e firtande e hollude no firtirte ha goto fof daña ɓamtare noon ko noon tigui en jiino yaari en calminima kanko Cheikh Oumar calminen e hono dammel woni Aissata Malow Sy ko ɗon calminten musidɗo meɗen Demba Guiro kono kadi en calmini Fama debbo dulmaji Demɓe o salminama no feewi mawɗo gallo Demba Soytama jarama konde kadi en calmini sohna Hadja Hawwa Hammadi Dabo salminama jurama ko ɗon calminten Hawwa Wadde banimen debbo en calmini hono ceerno men Ibrahima Dieng gorko mo Sadil ko ɗon calminten Mamadou Samba Tall mo hawre sabinama en calmini hono Nazirou Bal e wonno kadi jinnuma taw ƴettude konngol kono en dokkanimo konngol ñagamo yafuya no hannirta ni nde wonno sen jumani ko koɗo walla mbiyen lawol gadnol e nder nde ɗo henne yewtere o ñagamo yafuya fonno bismede no hannirta ni kono koye dingal hew jeeya en calmini hono Oumou Thiam ko ɗon calminten gallo fo e kuuɓal en calmini hono denɗi meɗen Yahya Ba on noon kanko gollo galle o kanko fitat ha laaɓa calminen ɗon Diouf Mouhammadi Sow gallo fof saminama jurama toon to hello Facebook en calmini wonɓe toon ɓe ko wayno Samba Dia calminen Demba Cilel Ba en calmini Abou An ko ɗon calminten hono Issa Dikil Thioubbo salminama jurama e dendagal bandiraɓe artoɓe kadi hello he caggal nde mbayden jettama jarama golle mabɓe jooɗi peewi toon to haalirde nde e calmini toon hono Amadou Abdoulaye Ly mo dulmaji funeɓe calminen hono musidɗo meɗen Alhaji Amadou Ndongo mo tedduɗo saminama jurama kono bani men debbo Aissata Mar kamɓe fof ɓe jettama jarama Tidiane Tafsir Thiam rewinɗo golle makko jooɗi peewi Yaya Kayo gueno yommo moƴƴere e hande jiyanima booli yo taw ko jaam jaggimo jagga kadi Pulo Dia jagga dendagal yaadiɓe men ɗo e nder yewtere hen no hannirta ni hettiyankoɓe 3w.rendo.tv.com hettiyankoɓe toon to haalirdaño ɓon Fulago añoyraɓe toon to hello Facebook en jetti en jaari kolat online bandiraɓe tedduɓe hettiɓe dusanno en ko Saydou Ba yewtere nde wiyete ko dartole jole jole kalanɗen ko caɗele ko yewete ɗangal no hannirta ni golle mum jooɗi peewi yo gane moƴƴere ɗo e hojomaji seeɗa moon taw yewtere nde toon to hello YouTube so naati toon holko saabi sukaɓe men ina ɗanno ɗe ɗanle ɗe ndewani laawol son tappi ɗum tan mo on kettoon yewtere nde no hannirta ni ɗum noon Yaya Dia dusata en yen baale jaam jeeɓoji gona torodo
saba ala yoto jorel woni ko debbo ye mo dimbe joro mala bino to ma kay dimbe joro sa men ma no di budande ma Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah yego Allah yo kolando Ndela jala jere,